Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd. Aray ɓaawo men yettugol Allah, juula e Nelaaɗo, toro kadi yo Allahu newinan julɓe ɓen fof ñentingol sunna Nelaaɗo on e sahaabaaɓe makko e taabiina e taabi taabiina en, waɗa golle moƴƴe, eto kadi reena ɗe haa Allah tawnoya ɗum, Allahu on ti tawnoya ɗe, tawta on tawa kono moƴƴiri kadi on ti hettiroyta moƴƴi ɗin, peesa bonɗi ɗin. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe meɗen buy no tori du'a e nder programme ji fewndo no fewndirɗen ɗo ni, wano nawnaaje fewndorɗe ni sengo aduna on fow. E ɓe tawata kadi ko jannooɓe e nder ko ɓe jannata duɗe kon kadi, haray woɓɓe maɓɓe e muɗum Allahu Ta'ala on no liɓi muɗum, hiɓe fuɗɗi ñawndaade e muɗum, kono Allahu Ta'ala on newnaali portugol maɓɓe e problème o. Haray ɓen no kuppude seeɗa, no kuppude seeɗa. Naam, haray ɓen ɗon fof no torana du'a, inchallahu, haray ko wano non, e kadi wano ɗe duɗe meɗen kadi, e tonngiiɗe ɗo kadi haa jooni en udditaali fuɗɗitiɗen darsuuji. Ɗum ɗon fof haray ɗen tori Allahu Ta'ala o yo wallito en e muɗum, hayfina ɗe nawnaaji ɗo, yaltina jama on e ɗi confinement ji, e newinana kadi karamokooɓe meɗen ɓen e heɓugol on no fursa ko wiyetee liberté fii jannugol en on. Laawi ɗin kadi uddo waawen hettondirde kadi e programme ji wonɗi e hakkunde meɗen, e hettondiren e maako dugol e yi'indirgol sifa ɗum ɗon fof no yowondiri e nder ɗum. Haray e wano Docteur Madouri Bari en fof hiɓe jam, Oustaz Mamadou Mamoun en, Aboubacar Ndiare, wano ɓen ɗon mi wayli humpondirde seeɗa, hiɓe e hoore voyage. Ko ɗum tawi ndu lewru ɗo en hettanaaki e wattidugol e maɓɓe programme fii lewru ndu ɗo ga ka da'waaji meɗen. Haray inchallahu ta'ala hiɗen ndaara haa jooni si tawi hawri karamokooɓe meɗen ɓe naati watten maako on e sooke maɓɓe. Ɓay ɗen geli ɓe ƴettanno en toɓɓere marnde himme fota yowondir ɗum e fii ndi needi ɓe fayɓe. Ɓe ƴettanno en awwalu on, awwalu darsu on, ɓe waɗani en ɗum fii yewtereeji sonnaaɓe ɓen e worɓe ɓen e no ɓe gasata ƴamirde e jommbindirde e wondude ka nder cuuɗi. Si ɗum feƴƴii kadi, ɓe ƴettani en kadi fayɓe ɓen ko honno gasata wuurirde hakkunde muɗum e mawɓe muɗum e nder cuuɗi ɗin. Si ɗum ɗon feƴƴii, fayɓe ɓen kadi ko honɗum e kawtal e wondigal gasata wondude e no haaniri, hara moƴƴani ɓeynguure nden, moƴƴani kawte ɗen, no moƴƴi ka diina, no wondani nafoore kadi iwtiroyooɓe ɓaawo ko ñentina. Si ɗum ɗon kadi feƴƴii, ɓe addanno en kadi fii toɓɓe e ko honɗum ɓe gasete wowlideede, ko honɗum woni ɓe gasataake wowlideede. Ɗen anndi aray ɗum ɗon fof ko e nder darsu ɗiɗi sakkitooɗi ɗin. Hannde noon ko darsu nayaɓo o wonɗen e ƴettude. No ɓe naatiri, inchallahu, haray Hajja, mi jonnita on konngol ɗon ɗe maaka noon en ɗon ɗe seeɗa fii ko yowondiri toon e programme ji radio on ton ɗe. Gaynugol mooɗon, mi ɓuri tampinaade haray ɓe salmini, wonen e programme mo haalduɗen o. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Oustaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onon kadi on jaaraama, on weltanaama. Haray torike Allah subhanahu wa taala on yo Allah jaɓu du'aaji ɗin fof, ittana en ɗii ɗoo anndeeji, e sabu na haray ɗii ɗoo ko e aduna on fof woni. Yo Allah ittan en ndee ɗoo nawnaare, naɓa nde ko nde lorrata e bana Adama o. E ɓe ɗi wownoɗen ɗin waɗude. Haray ko noon woni, haray ko saɗi ko jooli jama on fof ka radio Laawol Kisal. Haray ɗen habbi Ustaasi en, e no anndirɗen noon no Ustaasi Isa maakiri noon, haray hiɓe ƴettanno en ɗo, ɗen anndi fii needi paykoy koy ka suudu. E haray hannde ko partie nayaɓo on wonɗen e mum, haray noon ko yewtere wondunde e nafa, muraadu moƴƴuru, sabu na paykoy koy hannde ko koy ɗo wonoyta mawɓe ɓen e janngo. E haray karamoko en no weltana jooni ɗen habbiiɓe, haray no innirten noon, e toujours haray kala bayana waɗɗo ɗo, kala naatuɗo tawi hara bayan on fuɗɗinoke, ma haray mo humpa ɗiya a goo e ɗiɗi e tati e nayi ji ɗin, e tati ji ɗin feƴƴuɗi ɗin, haray mo waawi yahde ka YouTube Laawol Kisal. Inchallahu, so winndi toon e needi ka, fii needi paykoy koy, e o waawa yi'ude partie ji ɗin tati kala ko hannde woni partie nayaɓo, inchallahu. E bayanaaji goo kadi. Na musidɓe julɓe tedduɓe, haray yaafe, haray ko piiji ɗin wonno ko ukkondiri. E haray no ɗen habbi karamoko meɗen, inchallahu, ɗen anndi haray ko fewndo geeƴe on ni ka meɗen ton haray ɓe juulde. Eyi, haray no mi wonno innirde en noon, haray kala faala humpaaɗo ɗiɗo tawata o yi'aano partie 1 e 2 e 3 on, haray mo waawi senaade ka YouTube Laawol Kisal, o ndaara toon, sabu na hiɗe wondi e nafoore muraadu moƴƴuru, musidɓe julɓe tedduɓe, ɗe ɓeyda e moƴƴa noon, surtout e jogiiɓe paykoy koy kadi, hay ɓe jogaaki de paykoy koy, surtout kadi hay ɓe jommbaali ɓen, sabu na hiɓe fuɗɗo. Eyi, mbi hewti. Ah, naam. Awa, assalamu aleykum, Ustaaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On hiire jam, na alaa toon? Jam tun, ɓeynguure nden? Hiɓe jam, alhamdulillah, ɓeynguure nden ɓe fof ɓe jam toon? Alhamdulillah, korki ɗon hisi toon? Alhamdulillah, onon tolle kadi? Alhamdulillah, meɗen e jam. Ah, haray ko saɗi ko tooli nani, haray mi weltanii seena on. Eyo, mba. Yo Allah waɗan on joddi ndin aljanna. Allahumma amin ya rabbal alamin. Waɗu men nanooɓe ƴetta ɓuri moƴƴude kon huutora. Allahumma amin ya rabbal alamin. Naam. Naam, musidɓe tedduɓe, haray no min no yewtude no, haray ɗen habbi karamoko meɗen, haray ustaaz meɗen ɓe seenike ɗo, inchallahu, haray no anndirɗen noy jumaaje ɗen fof, no woowirɗen noon, haray bite seeɗa meɗen, ko yewti diina meɗen, haray hannde kadi ko ɓe heɓi partie tati, haray ko hannde partie nayaɓo on, ko ɗum ɗolle woni fii needi paykoy koy ka cuuɗi. Inchallahu, haray ɗen naɓe ko saɗi ko tooli, jama on kadi fof ko saɗi ko tooli, haray ɗen jonnita ɓe micro on, bi isnillahi. Ɓe haray mi watti micro on e sookeeje mooɗon. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko haana yetteede, nemiɗo e hoore jiyaaɓe makko ɓen nemaaji heewuɗi, huuɓuɗi. En torike mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, yo o tabintin ɓerɗe meɗen ɗen e hoore diina makko kan, e hoore ɗoftagol mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray jiyaaɓe tedduɓe, tooliɓe ka radio meɗen ɗo, haray min salminiri on salminaango Lislaam, salminaango yimɓe aljanna ɓen ka nder aljanna. Mi wi'i on, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan haray hiɗen artude ka toɓɓere meɗen ko yowondiri e yoga e laaɓundeeru fii ko yowondiri e needi ɓee ɗoo geɗalɓe. Haray wano sapporɗen non e darsuuji meɗen feƴƴuɗi, hella heɓugol ɓiɗɗo moƴƴo on e ɗate no ɗum heɓorta immorde e suɓagol wondeteeɓe ɓen, suɓagol wonoowo on neene e wonoowo on baaba, suɓagol nokkuure nden ka hoɗetee ɗon, ɓay haray kawtal ngal no mari batte, suɓagol jannoowo mo tawata on ko o woni ko jannata geɗal on, tawde ɓe wi'ay ganndal ngal ko diina, neɗɗo o neɗɗo yo suɓu ko hombo ƴettata ganndal ngal e juuɗe muɗum. Idan haa hewta suɓanagol mo ɓe o wondata ɓen e muɗum. Jooni non suɓagol ɓen ɗon wonde haray no satta seeɗa, tawde si o watti yahude misal ka o janngata ton, woni ka duɗal maa ka lekkol, maa o watti yaade yaasi, wonde o yi'ay neɗɗo mo wonki makko kin e yiɗi, jaɓanta, o ƴetta mo jaati, maa o heɗoo mo, o yewta. Jooni non haray jiyaaɗo on, hiɗen anndi ko nafa on fayda ko ɓuri heewde kon wonata yeeso giggol ngol. Ko ɗum waɗi si o yiɗi huunde nde lorrii mo, o añiray nde sabu ko nde woni mo lorrude kon. Wono woniri non, hay si mo añunoo huunde, si nde nafii mo, nafa kan wonay sabu yiɗugol ngol. Idan haray toɓɓere aranere nden, ka anndingol mo no o suɓorta non giɗo e gaño, ko anndingol mo nafaaji wonayɗi ton ɗin e lorraaji wonayɗi ton ɗin. Ɗum ɗoo non haray no himmi moƴƴa, Ko ɗum waɗi haray a anndinay mo ko honɗum wi'etee nafa adunayankeejo, ko honɗum wi'etee nafa laaharayankoojo, ko honɗum senndindiri ɗii ɗoo ɗiɗi. Idan hollaama wondema so a heɓii ɗum ɗoo, tawa ko nafa adunayankeejo, a ñaamay lanna ɗoo. Kono so a etike haa a heɓii nafa laaharayankoojo on, on ɗon o lannata, o wonante sabu malal luttayngal. Idan, sey wo ɓanginanaa mo ɗum, fii yo o senndindir e nder nafaaji, e nder yimɓe wondeteeɓe ɓen, ko nafa honka o ɗaɓɓirta yimɓe ɓen, ko nafa honka o ɓurata himmirde kanko oo ɗoo ɓiɗɗo wattugol yili e muuɗum. E ɗum ɗon wowtin mo si ella waɗi yewtugol. Enen hiɗen mari ella ka needi, si paykun ko yewti, wi'en misal mo yewti ko lanndaaka ko fenoowo. O fuɗɗo yewtude ɗum ko hombo lanndi ma, maanaa hay si tawi woni ko goonga o yewti. Idan kono naa non o haanaa haɗireede, tawi a faalaaka yo o yewtu e piiji ɗin fow, a ɓanginanay mo, ɓanginiranaa mo doy. Kono haray no himmi yo o tawe o wona waɗoowo batte, marɗo nafa, yiltoowo e ko boni kon, nodda e ko moƴƴi kon, ila ka o won ɗon to sukun. Bil munasaba, mawɗo ne'uɗo mo e hoore ko ko mi yewti on ɗoo, so o yi'ii ella, o inna, "E, ɗum ɗoo non moƴƴa. Alla yiɗaa ɗum ɗoo." Idan e yewtuno ɗum ɗoo ko feƴƴi, wondema yo a yewtu mo, nde hiɗa yewta mo, humindiraa mo e diina kan, humindiraa mo e jeyɗo mo on. Maanaa yeetagol mo ɗum ɗoo no moƴƴi, maa yeetagol mo ɗum ɗoo moƴƴa. Kono yo taw kala ko yeetiɗaa mo Alla yiɗaa ɗum ɗoo, yo taw ko non woniri. Kala ko wiiɗaa mo Alla no yiɗi ɗum ɗoo, yo taw ko non woniri. Ko fii ko mahande nde tawata o mahoto e mum, ñande o anndoyi ko wowlanɗaa mo kon Alla no yiɗi, naa no woniri, ma aksu muuɗum, haray ko mahuɗaa kon fof ko yirbiinde wootere. Ko ɗum kala ko udditata hunnduko maaɗa yewta, ɗum ɗoo Alla no yiɗi, ma ɗum ɗoo Alla no añi, yo taw hara ko non woniri. Idan, oo ɗoo mawɗo, kun ɗoo paykun, o ne'i mo e hoore ɗum ɗoo, tawi e nder ko ɓe wondi kon, so o yi'ii ella, o inna, "A, ɗum ɗoo moƴƴa, Alla yiɗaa ɗum ɗoo." Wonde o adda hadiise Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ma aaya hollugol ɗum ɗoo moƴƴa. No tawanoo e ko on paykun, paykun mo duuɓi 3 e seeɗa, nani mawɓe makko ɓen no yewta wondema fiimugol moƴƴaa, ɗum no harmi, no mari lorra, lorray wonda ɓe, lorray, lorray. Idan nde yewtere yewtaande ɗon, o nani nde. Ñande goo o yahi ka kawtal, tawi himo nulaa yahangol ɗon miran. O tawi moodibbo on sonnaajo ɗon no fiimude. Kono ɓay woni moodibbo on nanii hito maɓɓe adi ɓe yi'ude ko o fiimata kon, o ƴetti sigareetuwol ngol, o wallini. O lanndii, "Ko honno addi on?" Ɓe wi'i, "Ko huunde kaari ɓe nulaa." O ƴetti jana ɓe, "Yalta, hey, hey." Maanaa jooni ko wañaa raɗagol ɓe fii yo ɓe yalta. Kono no wonirnoo non, paykun kun, kun ne'aama e hoore haɗugol ko kaani kon, yamira ko moƴƴi kon. Ndaaree ɗoo ko honɗum Alla longini mo, parce que oo ɗoo ko boobo naawigol, ko tasakuye, ko hakkille o gollitiri. O ƴetti beɗo ko o jonnanoo kon, mo wondi e miñan makko, entakun, o yaltidi e makko ka yaasi. O ƴetti beɗo ko o nulanoo kon, o jonni miñan makko, yo naɓu jonnoya biro makko. O yiltitii ka suudu ka ɓe arɗon e arangol beɗo ngon. O ari o tawi oya ƴetti sigaret o mbo maɗɗike pooɗi haa hunnduko on heewi curki, o hewti fewndo ɗo. Tawi hannde kadi alaa ka suuɗo. Ko maanaa ko o miijinoo o suuɗii kon tawi feeñii. Kon ɗum paykun ko wi'i mo. Wi'i mo, "E, onon on fiimay, ɗum moƴƴa. Onon on fiimay, ɗum moƴƴa, fiimataake." O turni. Sonna suka on, on tuma haawii. Ko fii ŋalɗin mo, o wi'i moodi makko, "Haa, si tawiino hara misal hiɗo miijitotono, on memataano ɗum ɗo aduna." Kono ko honto shaahidu o woni? Wondema paykun kun, kun yamiri, kun haɗi ko kaani kon, kun haɗi ko boni kon, tawde hari o yi'ay mawɓe makko ɓen no haɗa, ma o naniray ɓe. Idan kala ko ɓe, ko an ko yewtuɗaa mo, wondema ɗum ɗon moƴƴa, sabu wondigal moƴƴal e yurmeende e needi moƴƴiri ko wonɗaa mo ne'ude kon, so o yi'oyi goɗɗo no waɗa, o ñembata, mais o haɗay. Jooni non, an misal, baaba boobo on, a waawataa anndude ko o yi'ata kon fow, maa ko o nanata kon fow. Haray no hatojini, yaa waɗu njuɓɓudi ka nder suudu, si hiɗa yaltude wayno ɓiɓɓe maaɗa ɓen, si a hewtitii waɗan ɓe compte rendu. Fii kanko kadi, si himo yahude yo o wayno, si o hewtitii yo o waɗu compte rendu. O yi'a jon galle no yalta, ɓay haray ko kanko woni jon galle ɗen. O waɗanta gooto ka o fokkiti. O konta ɗum, na nécessaire. Kanko na be o wayno mo ɓeyngu makko si o yalta. Acci mirando ma, mawɗo ma, giɗo ma, hittuɗo e maaɗa, ari ɓaawo ma ka suudu. O lanndo ɓeyngu ma, honto Alhaji e woni, ma honto Ceerno e woni, honto Musee Kaari woni? Tawa a waynaaki. O wi'a honɗum? O wi'a o annda. Si ɓe habbike minti 5, a hiɗa anndi ko sa'i ɓe artata en, a, ko ɓe yaltata ɓe waynaaki la, mi annda kon to ɓe yaari. No gasa hara ko moggo ɗo wonɗa. No gasa hara ko ɗo yo ɓe huccito hara a hewti. O inne woɓɓe lutti on ɗo. Tawa noon ko mo faalanoɗa yiidude, hara laawike ko on ɗum woni sabu mum, ko mawnintinagol maaɗa an jon galle ɗen, waynagol ɓeynguure maaɗa nden, ɓe annda ko honto yaaɗa. Hara hiɓe anndi kadi ko mberu hoto dumunne honɗum wonoyta. Si ɗum ɗon woni ɓe yi'aali ma, hara ɓe tefay. Wota taw hara goɗɗum e heɓiima. Ɓay ɗum ɗon no waawa wonde. Tentini fewndo o yaasi ka wonɗen ɗo. Idan haray wowtin ɓiɓɓe maaɗa ɓen, si a fokkiti, si a waynike biro maɓɓe, kamɓe kadi wayno ɓe feere. Naam. Assalamu aleykum, Ustaas en. Assalamu aleykum. Ɗon nande lan? Ustaas, min ni men alaa nande ga, nani? Ko Hajja, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. No woniri ka tableau ɗo no mi yi'iri ɓe non, wala no nandani mi e so wasi ɓe arti. Naam, ito goɗɗo ko piga. Wa aleykum salam. Ɗo hiɗo nande? Ah, ni joɗɗo ɓe nande. Toɓɓere nden. Idan. En ko embere. Hiɗo nanaade. Ɗon nanaade? Ehe, no nanaade. Idan haray no hatojini wowtingol paykun kun yo o wayno. Si o yahi o arti yo o waɗane compte rendu ko feƴƴi kon. Kala ko o wi'u ma o yi'i, tawi ko ko moƴƴi, tabintina. Kala ko o wi'u ma o yi'i, tawi ko ko kaani, riiwa, holla mo ɗum ɗon moƴƴa. Sino ka hakkille makko o itti, o hayki. Wa'i non ko o nanata kon, si tawi ko moƴƴi o nani, tabintina, si tawi wona ɓangina wondema ɗum ɗon wona ko selli. Idan haray jiyaaɓe Allah ko ni waawata huɓindoraade ko o nanata kon e ko o yi'ata kon ka yaasi, waawa tabintinde ɗum ɗon ka suudu, ko moƴƴi kon, ko moƴƴaa kon, riiwa wa'a wa si o yi'aali, maa wa'a wa si o nanaali. Jooni non, si en artii hella e paykun jiwun kun, mo tawata on no hatojini e ko yewtunoɗen kon ka fuɗɗoode, ko suɓortee kon, ko maanaa ko sonnaajo haanaa suɓoreede kon, haray an tentinii neene boobo on, hiɗa haani wallude boobo on o annda ɗum ɗon law. Maanaa law yo o wowtu beteyaagal, lootagol. Law yo o wowtu laaɓal, laaɓugol nokkuure nden ka o woni ɗon. Si mo mari chambre mo o hertori, yo taw say wo aray, yamiraa mo yo o woncitu, yo o laɓɓin, yo o sowu conci makko ɗin, yo o tanngo, ɗum ɗo wowtinaa mo ila law, ila ko o woni to sokun. Waɗan mo valise makko on feere, fii a wowtin mo sowgol conci makko ɗin mara ɗi. Idan, wa'i non ɗi tawata ɗin no hay mo waawi wuppande hoore makko, wowtin mo wuppugol laɓɓina. Idan, wo hollaama ko honno paasirte, hollaama ko honno sowirte, hollaama ko honno mbulirte. Idan, hella ko yowondiri e dankagol conci makko ɗin, hollaama. Ko ɓornagol ngol, beɗɗugol ngol, hollaama. Woncitugol ngol nder suudu ndun, laɓɓingol ngol, lootugol ngol, ekkitaama. Jooni non, ko yowondiri kon e binngawal ngal, ɗum ɗo kadi no haani ka ekkitaa mo gila ka law. Ko honno ɗum ɗo waawata warrude? Idan an neene boobo, wano yewtirnoɗen non, taho baa boobo sino yaltude o waynoto, so o hewti o waɗay compte rendu, so a fokkitii ka maakiti wayno mo. Noddu ɓiɓɓe maa jiwɓe ɓen. Hay si worɓe ɓen tawaama na ella, yo ɓe nanu, ɓe annda, ɓe faama. Inna miɗo yahude ka maakiti. Ben mo en okkorii en ko waɗen dépense, ko sooden, ko ñaami. Du'anoɗaa ɓe e tawnde maɓɓe, ɓe annda mawɓe ɓen du'ante yangi ko ɓe woni e yangaade ko. Idan haray ben mo en okkori en ko waɗen dépense. Yo Allah waɗu barke e maɓɓe, danda ɓe masiibooji ɗin, okkora ɓe ko dagii ko ɓe dépensira en. Jooni non min kadi, miɗo yaade mi soodanoya en maafe, mi adda defanen ɓe ɗo ɓe hewtitu, hara ɓe heɓii ko ɓe nafoo ka. Idan, ɗum ɗon weltinay ɓe kamɓe ɓiɓɓe ɓen, anndugol maaɗa wondema hiɗa hittini fii ben maɓɓe. Kamɓe kadi ɓe hittinay, ɓe mawnina fii ben maɓɓe. Idan, ko wattotoo ɗon kon, ko yo a ɓannginan ɓe ko honɗum wonɗaa e hannde. Inna jooni miɗo yaade soodanoygol en maafe. Jooni en defay maafe honɗum? Haa nde ɓe innata maafe, hara naa on ɗon ben maɓɓe holli, maa on naa on ɗon miijinoɗaa waɗugol, an aditoɗaa inna jooni en waɗay maafe haako ka. Taho ko tawi kon hiɗa diisinaade ɓe, tawi ɓe welti ko wowluɗaa wo ɓe jaɓan. Wiyete jooni hii, inna jooni miɗo yaade, mi soodoya haako pute kon, kaɓɓe hasaaba kaari. Sooda basalle beru ɗum ɗo, mi sooda nebbam beru ɗum ɗo, mi sooda liƴƴi yorɗi beru ɗum ɗo, liƴƴi kecci beru ɗum ɗo, si tawi ko teewu watta beru ɗum ɗo. Idan ɓanginanaama ko miijiɗaa soodugol kon, kala ko waɗetee nder ton kon fof, ko jilletee maafe on kon fof, ila e taku heɓe ɗuma, fof ɓanginan mo a soodoyay ka ɓe ɗum ɗo. O anndi mo no defude maafe haako pute, o sooday haako pute kon, o sooday teewu, o sooday bonga, o sooday basalle, idan o sooday nebban ture ma, ko waɗata o mana sifoɗaa ko defirtee kon maafe on kon fof. Si a yahii a soodoyi a addi, holla mo fii yo o yi'u embere ko soodaa kon. Kaɓɓe ɗen ko honno ɗe fotata. Idan ɗum ɗon jonnay mo image modèle mo tawata maroto ka hakkille makko. Ñande kanko kadi o yahi ka maakiti o, ko fotata non. Si o ndaari o heɓaali ko fotata non, o ɗaɓɓay o mooɓindira haa hara kon ko o mooɓindiri ɗon fotay e kon ko naɓunoɗaa ɗon si hawrindiraama, si hawtitaama. Idan, so a hewtiti, noddaa mo. Jooni ar nen, jooni defen, mi addii maafe on. Hino ɗo liƴƴi ɗin, hino ɗo bongaaji ɗin, hino ɗum ɗo, hino ɗum ɗo, hollaa mo fof haa gasa. Ina jooni an hoɓan en basalle ɗen, jooni haa mi herƴana en haako ko. Idan, herƴa, o yi'a no herƴirte. Idan, hollaa mo, innaa mo no, tindinaa mo. Kono tindingol ngol, na wi'ugol waɗu ɗum ɗo, waɗu ɗum, ko wi'ugol jooni en adoray teewu ngun, ɓay ɗum ɗon no metti defude ka. Ɓay ɗum ɗon ɓenndata heña, jooni attoren ɗum ɗon ka wureere. Jooni watten ɗo haako kon, defen ɗum ɗo, si ɗo yo ɗum ɗo ɓenndu, on tuma watten ko lutti kon. Idan, jooni liƴƴi ɗin deforen ɗi ɗo ka. Si wonii ɗi ɓenndi, jooni awe liƴƴi ɗi wotta ɗi munco ga, maafe o wona ƴi'e nani, o inna awa, ƴawna liƴƴi ɗin, suɓa ɗi, itta ƴi'e ɗen fof, watta ɗon, mara ɗon, haa fewndo yo ukkitugol ɗi ka nder maafe. Idan, ko nii ko yo a defu tawnde ma. E hoore hara hiɗa sifaade fii yo anndu ko honno defirtee. Si ko suppu, si ko tiga, si ko ko sa'etee. Hay si tawi woni onon on hatojinaa e ko sa'etee wonde sa'e. Fii yo anndu ɗum ɗo, si mo no sa'ude, ko ni wonde lacce, fii yo anndu ko honno laccirtee. Idan wonde defo riz gras, fii yo anndu ko honno riz gras on defirtee. Idan ɗum ɗo fof haray hannde kadi ko e programme mo tawata wonde no annda jongalle ɗen, haray ɓe ɓeyta dépense, si tawi maafeeji goo no defeede, ma façon ñaameteeji goo no defeede, dépense ɗin ɓeydoto. Kono si mo anndi haray objectif on ko ekkintingol ɓiɓɓe ɓen, haray maanaa no wayi wa si tawi o yoɓanay ɓe woni ɓe waɗa ko wi'etee kon stage. Idan paykun kun maa jiwun kun, nde mo heɓa duuɓi 5, de maafeeji ɗin fof mo anndi no defirtee, mo waawi defude lutta jooni townugol wureere nden ka saggingol maa ka jippingol. Kadi waɗan mo njuɓɓudi, kanko ɓay haray himo janngi, mesuran mo ndiyan ko waɗetee kon ka wureere. Wi'aama mo no defude, defande fii yimɓe hasaba kari ko litre jaru o waɗata ka wureere. No gasa hara an sonnaajo on hay nde wootere ɗum araali ka hakkille ma, mais mesure anndaa. Maanaa mo no defude pooti jowi, ko litre jelu o waɗata ndiyan, hara ɗum ɗon ɓenndinay. Idan wono woniri noon wureeje goo no woodi hara ko yo a waɗu litrage ɗi waɗa beru ko waɗetee ko hara ɓe ɓanngini fof muuɗum. Idan an kadi ko noon haanɗaa ne'irde ɓiɗɗo maaɗa on, yo o wowtu ndin njuɓɓudi ɗon, ko fii ko ɓeydanta mo e ganndal, ko ko ɓeydanta mo kadi pinal ka suudu makko. Idan haray ko wano ni e yowondiri e ko jiwo on haana wattaneede yili e muuɗum. wi'uɗen hella ka laaɓal makko kanko ka lootagol makko bimbi e kiikiiɗe, wattora non yili, wota lootu mo ka yaasi, wota lootu mo hakkunde yimɓe ɓen. Ɗum ɗon bonnay hersa ko o tagidaa kon e mum. Maanaa ta wuutin mo yo o wirto yeeso jamaa on. Si wonaa ɗum, janngo o wattataa yili e sifa muuɗum. Annditee neene Aisha radiyallahu anha, ko ɓe sifinoo kon, tawi no hawni fewndo woni ne Seydina Omar tufaama, woni Seydina Omar nuli Abdullah geɗal maɓɓe on, yo yahu diisino neene Aisha, fii yo kanko Umar, yo o yaannu, o wattine moggo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e Abu Bakr. Anndi Nelaaɗo ka nder chambre neene Aisha ɗon, woni ko ɓe feƴƴini, ɓe wattina ɗon kadi. Idan, Abu Bakr ɓe feƴƴini, kanko kadi o wattina moggo Nelaaɗo ɗon. Idan Umar kadi tori wattineede moggo Abu Bakr. Yaaɓe hajju ɓe fof no anndi ko noon ɗum ɗo woni e yaarude, haa mo aray woni salmina Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, dira seeɗa salmina Abu Bakr. Idan Umar no woɗɗondiri e Abu Bakr ɓuri ko, maanaa Nelaaɗo e Abu Bakr no ɓadondiri ɓuri Abu Bakr e Umar. Donc dirta woto teppe seeɗa salmina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Idan kono woni shaahido on, ko neene Aisha radiyallahu anha, ɓay woni Umar ari, nuli Abdullah, o holli mo, o wi hari kanko hoore makko o maranno on ɗon place. Wo kono o okki Umar. O wi Umar hari ko dambugal sakkinongal fitna e hakkunde julɓe ɓen. Wo mayde Umar nden woni ko lanci, wa iwasi ko ngal baafal ɗo woni ko lanca. Idan maanaa hannde kadi fitnaaji ɗin ɗi jokkondiray tun. Hiɗon anndi ɓawto muɗum wonno sabu hiɗon anndi Usmaan ko waraaɗo ka no janngude Qur'aan. Imam Ali ko waraaɗo, Al Huseyn ko waraaɗo. Maanaa ka Umar warano fitanuuji ɗin hannde kadi jokkondiri tun. Idan shaahidu on, neene Aisha radiyallahu anha, ɓe maaki ɓe yaani. Ɓay Abdullahi ari holli Umar, Umar welti. O wi kono si mi maayi, accu fure an on ɗo. Maanaa si on hasini halutti surrogol, accu ɗo fure on. Yaha lannditoɗaa Aisha. No waawi wonde hara ko mi wuuri ɗo, hara o hersan. O yaani. Fii si o nunnoyi, wattinan ɗo. Si o nunnoyaali, naɓan ka berɗe julɓe ɓen. Nden ɓe woni o feƴƴini, Abdullahi yahi sifani neene Aisha radiyallahu anha. O wi, mi wi ma mi yaani. Ɓe ƴetti addi Umar, ɓe addi Umar ibn al-Khattab, ɓe surri mo ka nder chambre ton. Neene Aisha maaki, wo fewndo Nelaaɗo wattinanoo ɗo, mi naatayno ka chambre an ɗo, mi sanso ɗo. Maanaa mi ɓorto conci an ɗiya, mi ɓorno goɗɗi goo. Mi inna ko moodi an. Ɓay woni Abubakar wattinaama ɗo, mi arayno mi sanso ɗo, mi inna ko moodi an e ben an. O wi ɓay woni Umar wattinaama ɗo, ila ka Umar wattinanoo ɗo, mi sansaaki ka nder chambre ɗo. Maanaa, ɓe naatataa ka nder chambre ton, sina haray ɓe buumi. Ila ka Umar wattinaa ɗon, ɓe sansaaki nder ton, ɓe naataali nder ton, sina hiɓe buumi. Maanaa jooni kon faalaa en anndintinde kon. Ndaaree Umar wattinaaɗo ɗon on, ko meeter 2 jasete luggeendi, si lahadi o waɗiree ka funnaange, on tigi wallinee ɗon. Meeter 2 jasa ka nder leydi, Umar wallinaa, leydi wattaa, ko on ɗon woni ko hombo neene Aisha maaki, ila ka oo ɗoo wattinaa ɗoo, mi sansaaki ka nder chambre ɗoo. Maanaa ndaaree ndimu ngun, ndaaree reenaare nden, ndaaree hersa kan, oo ɗoo ko mayɗo, ko fure, kono haɗaali, ɓe jaɓaali sansaade nder ton, haa ɓe feƴƴini, bo sabu wattineede Umar nder ton. Idan maanaa, miijitee enen sonnaaɓe meɗen ɓen, yahooɓe ka atelier, ño'anaa ko ton ndaarata si hawri, si ñobba atta, jam ɓortoo ɗiya, ɓornoo ɗiya, tawa kala ka o hewti e nokkuure maanaa, wirtere nden tawa hinde njanɗi, hinde yaaji, ko waɗi ɗum ɗoo ko warugol hersa kan. Idan nde hiɗa laɓɓina mo, nde hiɗa loota mo, yo taw hara ka nder douche, naadu mo nder ton, lootaa mo, wota lootu mo hakkunde e jamaa on, yo taw hiɗa hebli kadi ko o ɓornotoo kon, hara a gaynay mo lootude tun, raapaa mo ka serviette, mowlanaa mo ndiyan ɗan, ɓornaa mo haa moƴƴa si o yalta ka yaasi. Mi nani sifa sonnaajo jiwo wonnoɗo janngude, wonaa ko neeɓi moƴƴa, maanaa ko e nder ila l'an 2003, 4 hella ɗon. Sonnaajo on o iwi ka fulawa ka maɓɓe, o ari janngugol ka nder saare. Ka saare ka woni janngude ɗon, sonnaaɓe ɓe o woni ɓen ka mum, ɓe wi'i o wonii ɗo lebbi tati timmuɗi haa hannde ɓe yi'aali sukundu makko ndu. Maanaa so o naatii ka nder douche lootagol, so o lootike o gaynii ko ton o sancata, o haɓɓa sukundu ndun haa moƴƴa, o tiggoo si o yalta ka yaasi. Idan, maanaa ko hay sonnaaɓe jananɓe ɓen o jaɓaali yi'a sukundu makko ndu, wonaa fii ka worɓe ɓen. Idan, maanaa ko ɗum ɗo wiyetee hersa, ɗum ɗo neɗɗo on tagirete e mum. Idan, nde hiɗa ekkita mo laaɓal ngal, yo tawu a bonnataa e nder ɗum ɗon jikkuuji moƴƴi maa fitra mo Allah tagi ɓe on e hoore muuɗum. Idan, haray wi'ɗen o ekkita mo laaɓal, laɓɓingol conci ɗin, laɓɓingol ɓanndu ndun, laɓɓingol nokkuure nden ka woni ɗon, woncitugol, moƴƴingol nder ton fuu, hiɗa haani mo ne'ude e mum, wa'i non ne'aa mo e hoore defugol ngol, anndinaa mo hoore welugol ñaametee ko ɓenndugol ñaametee on. Maanaa ko ɓuri heewde kon, si tawii ɓenndaali, welataa. Idan nebban ɗan haray mo senndiri ko honde tuma nebban ɓenndi. Mo senndindiri ko honde tuma foññe sa'etee ko ɓenndi. Mo senndindiri ko honde tuma maafe ɓenndi, maa ko honde tuma ñiiri ɓenndi. Tawa o yi'ay tun, o annda. No hana no woodi wowtuɓe defude ɓen, ñiiri ndin ka ndi woni ɗon, on taway hindi rawnita si ndi ɓenndaali. Si ndi ɓenndi, ko ndi rawni kon ɗuytoto. Maanaa no nendi ndi rawnirnoo, non ɗuytoto. Idan, ɗum ɗo fof haray ko maandeeji wano ka foññi, ɓurngol ngol e hoore muɗum si ɓenndi anndoto, hara na yo dunndu. Idan, ɗum ɗo fof ko honɗum faalɗa yewtude, wondema hiɗa haani anndinde mo, sifanoɗaa mo, hollaa mo, ekkitaa mo, haa o waawa binngawal makko ngal. Kanko oɗo sonnaajo, tawde ko yahoowo nokku goo, yo taw hara ko o defata kon no weli. Ɗum ɗo nafaaji mum no heewi. Nafa arano on, si a ar heɓude nawnaare, maa heɓuɗaa jahaangal, jiwo ma mo duuɓi 7 maa 8, defante wureere maaɗa nden, arta tawa ko no faaliraɗaa non. Na fii kadi so heɓii duuɓi 10 maa 12, 15, mais en taway wonde jiwo mo duuɓi 15 maa 16 maa 7, tawa waawataa defude. Haa jonɗaa mo gosi yo defu, tawa o waawataa. Idan ko honɗum waɗi ɗum? Ɗon ko ella ka ne'ugol, ka jogagol mo, ella jogiiɗo mo o, wonɗo mo ne'ude o, woni ko mari on ɗon ella. Idan wa'i non hella ko yowndiri kon e suka on, himo duwa ekkiteede ko o haani yanngaade kon fii muɗum, ka peewal, ka nunɗal, ka wa'i non ka dewal, tentinii ka dewal. Ɓe fof hiɓe haani heɓude ɗum ɗon, mais tentinii o ɗo gorko mo tawata on ko kanko woni ko lannditiroytee ɓeynguure janngo. Idan ɓannginanaa mo ɗum ɗon, ne'aa mo e hoore ɗum, ekkitaa mo ko wi'etee kon e jikkuuji wondigal ɗin. To o yalti, o yi'i tampuɗo, yo o wallu. So o yi'i aanuɗo, yo o yurmin. So o yi'i mawɗo, yo o teddin. Idan, kala ko o waawata nafirde julɗo, yo o nafu. Idan, ɗum ɗo fof haray, hiɗa haani mo anndinde, anndinaa mo so o yahii ka juulirde, ko honno o haani wonirde, moƴƴereeji ko woni ton, haa tawa o rerɗay yaadugol e ben makko nde hino hewta duuɓi yahugol ngol, hara kanko tigi o faalanooma, o watti toraade wonde ɓe accu ɓe yaada. Ɗum ɗo ko yiɗingol mo de suudu Allah ndun. Hiɗon anndi no tawa e njeeɗɗo ɓe Allah ɗowdinoyta ɓen ka ley ɗowdi arshi makko. Ñande ɗowdi woo alaa si wonaa ɗowdi makko ndin, maanaa neɗɗo mo tawata ɓernde makko nden no humii e juulirɗe ɗen. Idan ko an oɗo neene boobo woni ko yiɗinta boobo maaɗa on juulirde nden. Ko an yiɗinta mo diina Allah kan. Ko an yiɗinta mo Allah e nelaaɗo makko on. Idan haray ndii ɗoo needi hindi himmi moƴƴa. Ko fii honɗum? Ko ɗoo ɓiɓɓe ɓen sertata. Ko ɗoo ɓiɓɓe ɓen ɓe sertata. Ko ɗoo kadi senndindirta hakkunde ɓiɓɓe ɓen e hoore mum. Oo ɗoo wona taalibaajo. Oo ɗoo wona mana jambaar. Oo ɗoo wona joomiraawo ganndal. Oo ɗoo wona rewoowo Allah. Oo ɗoo wona ñawndoowo. Oo ɗoo wona walloowo. Kono ɓe fof hara base on ko gooto, ko base, maanaa ngooroondi ndin maa soubassement on ko gooto, ko honɗum? Ko e hoore yiɗugol Allah e Nelaaɗo makko on, ko e hoore ɗoftagol Allah e Nelaaɗo makko on, ko e hoore wondema ko Allah ɓuri yiɗude e yimɓe ɓen, ko ɓurɗo nafude ɓe e yimɓe ɓe woo. Ko ɓurɗo nafude e yimɓe ɓe woo, Allah ɓuri yiɗude. Idan haray ko ɗum ɗo woni ko haanuɗaa ne'ude kon ɓiɗɗo on e hoore mum, anndinaa mo ɗum ɗo, idan hella ka jiwo on ko ɗum ɗa, hella ka duhiiɗo on ko ɗum ɗo. No duuɓi ɗin toowiroyta non, woni jiwo on o ɓattike duuɓi kellefuyee, anndin mo fii kon ko sonnaajo on heɓata immorde e fii lordu adi heɓude mo. Maanaa wota habbo haa taa ko saanga o yi'i ɗum ɗon, o hula, o maapoo, o aana, o ronka anndude ko honno gerdetee. Idan anndin mo wondema sonnaaɓe ɓen no mari ndee toɓɓere ɗoo. Si heɓii on tigi ko nii o haani gerdude, si ɗum si ɓattike ka tijjiɗaa ɗon ila ka duuɓi 8, yo taw a ɓanginanay mo. Idan no ɓadorta non, o hollaa mo ko honno o gasata tanngorde hoore makko, ella ka laaɓal makko, e ko honɗum woni sellanta sonnaajo si mo fiili waɗugol. Anndintinaa mo ila ɗon kadi, haray hannde kadi karambol ngol, ngol winndante mo. Kala ko o waɗi ko boni, winndete. Hannde kadi haray karambol townanoongol ngol, ngol jippinaama ila ka o yi'i maandeeji kellefuyee ɗin, hollaa mo ko honɗum e honɗum woni maande kellefuyee. Idan haray himo anndi ɗum ɗon, si ar heɓude mo, himo anndi ko honno o tanngorta hoore makko, o alaa hulude, o alaa maapaade, o annday woni o feƴƴii lowre aranere nden ka ngurndan makko, mo sutanii lowre ɗimmere himmunde nde tawata ko habbii mo ton kon no ɓuri mawnude ko habbinoo mo kon ka lowre aranere. Idan wa'i non anndinaa mo fii ko honno jiwo haani suɓorde moodibbo makko on, ko jikkuuji honɗi o haani ndaarude. Maanaa ila law hara himo motivi, ila law himo anndi ko honno gorko suɓortee, ko honno moodibbo on o suɓortee, ko jikkuuji honɗi. Idan maanaa hannde kadi mo maraa ɗin jikkuuji ɗon, hakkille makko yowtaako e on tigi. Si o yi'i on tigi, o tawi on tigi ko no wayi wa deeli, no jippitii ley. Idan tawaaka e ɓe tawata ɓen haqqille makko yowote e mum. Idan si tawi woni himo mari oɗo objectif, ko ɓuri heewde kon on taway ko neɗɗo mo tawata no wayi o si no ko wi'eten kon wañaa hippiiɗo, ta na hippagol ko wondema gite makko ɗen, o yi'aali taho ko o ɓantata gite makko e ndaarugol, est-ce que oɗo gasay wonde ka gasata wonde. Idan e nder ɗum ɗo ɓanginanaa mo ko honno dewgal ngal ngal jogorta. Ɗum ɗo no tawa e ellaaji ɗi tawata hannde jiwɓe ɓe wo, sukaaɓe ɓe wo, foppu no sonji ka dewle, tentinii dewle arane ɗen. Woɓɓe ɓen sonko wi ngin, ngi ɗuuɗa, tampere nden ɗuuɗa, piiro wi waɗa, woɓɓe yaha haa sakkitora cergal. Ko honɗum waɗi gorko on yewtaaka ko honɗum woni dewgal, ko honno suɓortee, wayi noon sonnaajo on yewtaaka ko honɗum woni dewgal, ko honno gorko makko on o suɓorta mo. Idan ɗum ɗo adda honɗum? Adda satteendeeji ka wondigal hakkunde maɓɓe haa sakkitora cergal. O yi'ay wonno cergal dewle ka meɗen ɗo hannde, ko tawata ko jonte, goɗɗum ko lewru, goɗɗum ko lebbi, goɗɗum hitaande, goɗɗum duuɓi 2, ko haanunoo wonde ngurndan maɓɓe ɗan fow. Idan haray ɗum ɗon no tawa e anngal anndingol gorko on wo, sonnaajo on wo, ko honno o suɓorta, ko hon jikkuuji honɗi ɗaɓɓetee. O yi'ay ɗo jiwo fayda, si gorko ari wi'i no faala, ko lanndotoo, ko ndaarata ko seeɗa no addori otowal njanal, maa no ɓorni conci starji, maa ko star ɓe ɓornotoo, maa ko no tawi muɗum, o hayka ko ɓuri himmude kon. Hannde kadi noon o yaha, haray mo wayi wa wonɗo e koyɗol, ko so hewti ka moodi makko, o maƴa noon ka koyɗol, o tawa ko wonno o habbino kon fof e jaka hari naa no woniri. Idan, ko ɓuri heewde kon jiwɓe meɗen ɓe, e sukaaɓe meɗen ɓen, nde ɓe yalta fii dewgal, ko ɓuri heewde kon hara ɓe wayi wa ɗaaniiɓe wonɓe hoyɗude. Ko ñande ɓe hewti ka mo ɓe okka on, maa ñande mo ɓe okka on hewti ka maɓɓe, ko ɗon koyɗol ngol lannata. Ɓe naatana noon hannde kadi haqiiqa on, réalité on, wontana ɓe sonja mo tawata gooto e maɓɓe habbanooki. Wonta ko wiyetee kon déception. Mo tawata sa wattanaali yili wonta no ɓe nawnaaje. Woɓɓe ɓen ɗum wona sabu wiide jombataake hannde kadi, ma jombata hannde kadi, ma ɗum wonta no ɓe sabu choc mo tawata ɓe waawata yaltude e makko heña. Adi ala haray siɓɓe julɓe, ɗum ɗo ko yoga e ko neene boobo on e baaba boobo on haani wallidirde fii yo wonu e hoore geɗalɓe maɓɓe ɓen fii ngurndan maɓɓe ɗan yo ɗan moƴƴu, ɓe heɓa ɓuttu ka dewle maɓɓe, ɓe heɓa ɓuttu ka cuuɗi maɓɓe. Miɗen maana e nder ɗum ɗon, haray hannde kadi hatojinii non e jannugol ɓe ko honno on tigi gasata ne'irde kañum kadi ko muuɗum kon. No anndaa kan, an no ne'irɗaa mo non, ko non kan kadi o warranoyta ɓiɓɓe makko ɓen. Donc, so tawi modèle on no laba, ya anndu ton kadi laboyte, haray hannde kadi ko hatojinta, ko yiltugol goɗɗi go'o, kono wonata yo taw hara no wayi wa si woni o fuɗɗoto woni e baa. Idan, ɓaawo ɗo hari mawɓe meɗen ɓen, si jiwo okkitiraama, ɓe joɗɗinay mo, ɓe waajo mo moƴƴa. Ko wano non si suka jombi, ɓe waajotono mo moƴƴa, ko honno o gasata wondirde e ɓeyngu makko. Ɗum ɗon walla ɓe wallitooɓe, ɓe teeta dewle ɗen haa ɗe ƴawa. Mais enen, feere ko ɓuri heewde ko wonde ko okkuɓe ɓen tigi attotoo wiide min mi anndaa si ɗum ɗo moƴƴay ma woɓɓe ɓen, feere sakkitora bonnugol kañum tigi dewgal ngal, yeeto jiwo on, ta waɗu ɗum ɗo, ta waɗu ɗum ɗo, so wi'ima ɗum ɗo salo, maana tawa ɗum ɗon koko bonnata, ma wonde iwra hella duhiiɗo on, maana hella suka on. Almuhim, haray so tawi en faami fa ko faalaɗe yewtude kon, wondema oɗo ɓiɗɗo, imo haana ne'eede e hoore ekkitugol mo ko o wonoyta kon janngo. No warrete, o woowa ɗum ɗo law, o annda, o faama. Ɗum ɗo wallitoo mo ñande woni o hewtii ɗon. Hannde kadi ko annditugol tun ko o yewtanoo kon o jokka. O feggotaako nokku, o unataako hay nokku. O heɓa ko wi'etee kon ɓuttu e malal. Kala moƴƴere ko heɓii ton, haray an newɗo mo on, hiɗa mari wo mun, haray ɗuytantaa mo kanko ko makko kon hay e huunde. Idan ɗum ɗo woni njoddi ndin, ma woni neema ɓurɗo mawnude ko heɓotoo kon e ne'irgol no haaniri non. Idan haray ɗo jooni, wogutu men on himo yaadi tun, haray hannde ko ɗum ɗo wonnoo ɗon anndintinde fii yo gooto ɓe heɓɓito hella ka ɓiɓɓe. Jooni non, hay si tawi woni on tigi waawaali waɗde ɗum ila ka fuɗɗoode, fewndo ko ɓiɓɓe ɓe fewndi wo, hiɗa waawi heɓɓitaade, anndintinaa mo goɗɗi go'o, annda est-ce que himo anndi. Si o annda, wallaa mo haa o annda. Ko fii honɗum? Ko an lannditoytee fii makko janngo. En torike Allah subhanahu wa ta'ala hawrinde en e ko o yiɗi, o yarli. Waɗana en moƴƴere e ngurndan meɗen ɗan, waɗana en barki e geɗalɓe meɗen ɓe. Yo Allah fewna en geɗalɓe ɓen, waɗana ɓe en barki e maɓɓe. Yo Allah arsiku neeniraaɓe meɗen ɓen reenaare e kisal. Ko fii yo en anndu goɗɗo ko si o reenike Allah arsika mo kisal ngal. Ko addata ko reenaare nden, ko wakkilare nden. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Maana on tigi be o waɗa effort seeɗa. Be o waɗa effort seeɗa. Si en ndaari wona qissa neene Aisha on ɗo, mo tawata ko wattinaaɗo woni ko o reeni e muɗum. Ka on wattinaaɗo on, o ɓortaaki nder ton haa o feƴƴini. Nde reenaare ɗo tawa enen wo, oo ɗo wo, en fow en daroyto nokku ngootu. O sonnaajo ƴettuɗo peppe tun wattiiɗa. O ƴettuɗo pantalon muɗum, on feeri waɗi fow budde budde e ceeki ceeki. E o waɗɗo kun feye feye hun kun tawata ɓanndu makko fow no yaltiti ka yaasi. E ɓorno, yaltoowo ɓooro haa laaɓa on accitira ni tere muɗum ɗen ka yaasi. Ɓee ɗo fof ko nokku ngootu daroyto ñaawee ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓee ɗo fof ko aljanna woni ɗaɓɓude. Ko fii o ɓortiiɗo ɗa. O ɓorniiɗo ko seeki, ɓorniiɗo ko yula, maanaa ko waɗa jolɗe jolɗe. E ɓorniiɗo ko tawata ko feye feye ɓanndu mum fof no yaltiri ka yaasi. Mo wiɗa e maɓɓe keefeero o, Himo wakkili ɓortagol piiro. Kono yeetela, ɗum ɗon ko julɗankaaku non. Ndaare, oo ɗoo ko fure renti e mum. Oo ɗaa ko kanko woni immaade paro, makiyo, waɗa parfum, immo yaha ka gorko janano, waɗoya zina, arta. Shattaana ma baynahuma. Pellet, no woɗɗi ko woni kon hakkunde ɓee ɗoo ɗiɗo. Idan haray bee wattane yeli moƴƴa e toɓɓere nden ka ne'ugol, ko enen ne'ata ɓiɓɓe ɓen e hoore ɓural ngal, e hoore ko wiyetee ko fadila, jikku moƴƴo, ko e tewre teddungal ngal. Ko enen ne'ata ɓe e hoore muɗum. Idan si tawii wonaa ɗum, ɓe anndataa kamɓe. Ɓe waawataa. Ko enen ɓe yiirata ɓe ñemmba. Ko enen ɓe nanirta ɓe filloo. Idan etoɗen hara kala ko ɓe yi'ata kon e ko ɓe nanata kon, hara ko ko moƴƴi. Idan haray jiwo on anndin mo law ellaaji ko woni e jokkondirgol e worɓe jananɓe aslan, si tawi woni o yiiraali ma, o yiiraali goɗɗo goo, o anndataa ɗum no waɗee. Si tawi a bonnaali hersa ko wondi e mum kon, o jaɓataa ɓattaade ka gorko janano woni. Kono wonde, yettu mo ko koto ma, waɗu ni ko denɗo ma, ko kawtal ma. Ko non o suusirta haa o feƴƴoya an ka tijjinoɗaa ɗon o hattay. Ko fii honɗum? Duñande nde duñuɗaa mo nden, no waawi wonde sifa ko goɗɗo duñata oto ɗaanorɗo, alhaali. Maanaa ko huɓɓunoo-ngal, ko wonoo-ngal huɓɓude, a duñay seeɗa tun, huɓɓa, doga, acce ɗon. Yaha tawa hannde kadi jogitagol maaɗa darnataa ngal. Idan, ko wi'etee ko ɗate seytaan ɗen, ta weeɓitu ɓiɗɗo maaɗa on e ɗatal seytaan, ko fii a duñay mo o fokkiti tun, seytaane jaɓɓo, naɓa, naɓa, naɓude, hara hannde kadi a ronkay anndude ko honto ƴettitirta. Idan haray ko ɗum ɗo wonnoo yoga e ko yooɓiɗe. En torki Allah subhanahu wa ta'ala yo hawrindin e ko yiɗi o yarli, waɗana en barke e geɗal ɓe ɓen. Jooni mi darowa ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Ustaz, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ode, masha Allah. Hara on weltanaama, on du'anaama. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan on ka mandake mo ñande woni jawdi e ɓiɓɓe nafata. Allah subhanahu wa ta'ala on newinan menen fof huutorgol ɗum ɗo sotna, haray ko huunde wondude e nafa muraadu moƴƴuru. Naam, Ustaz Isa, nande ka? Naam, miɗo nande. A, naam. Aywa, naam, haray o jaaraama, o weltanike en ɓe ɗon ɗe, ɓe ɓeyta tun weltaare nden ɗon ɗe, haray kadi memen tun kadi seeɗa e batte toɓɓe ɗe ɓe maaki ɗo ɗen. Naam. Haray ɗum ɗo holli en suudu ndun ko grande école on, ko ɗum ɗo woni lekkol ɓurɗo mawnude on. Haray kadi ko watti ɗon hiɗen tokkoɓe e o mawɗo ko ɓe fuɗɗani en ɗo ɗe, tani aka nek. Ɗi taway ɗi no naato e nder oo ɗo, ɓe waɗana en mo silsila fii muuɗum hara, inchallahu, jamaa on ɓeydoto heɓude nafoore e muuɗum fota, ɓay ɗo piiji jooma galleeɓe buy yi'ii ɗo faljere hoy koy tawata si tawii hawriino ɗo law, ɓe heɓɓitoto no fewndo haani heɓɓitaade, hara ɗum ɗo waawataano yanude e ɓiɓɓe maɓɓe, woni ko suddiiɓe, woni ko duhiiɓe, woni ko kawtalɓe maɓɓe, si ɓe yiino haray no ɓe waawi haɗude e sifa ɗin piiji ɗon fof, ɓay ɓen anndi Lislaamu on ko yamiri en kon, ko yamirgol ko moƴƴi haɗa ko boni. Holli toɓɓere nden no yaaji, haray e ɗen tori Allahu Taala on yo tawnidu en ko ɓooyi e dow cellal, ɓeyda kadi barki kin e du'aawuji ɗin e karamokooɓe ɓen haa tuggoo e meɗen enen hedditiiɓe ɓen, waawen anndude ko honɗum gasaten sennindiren e ko en gasataa jentitaade. Tawa si ɗum ɗo no o heɓaali ko o gasaynoo heɓude kon. Ɗon non ndii needi ɗo, min ɗo mi weltori, miɗo anndi kadi sifaaɓe am bus weltori. Haray ɗen du'ano karamokooɓe ɓen ngal, yo Allah waɗ manda, okka ɓe baraaji muɗum, geɗal ɓe lontotooɓe, ɓeyda kadi townude daraja ganndal ngal e duuɓi ɗin e cellal ngal. Waɗoo ɓay lanndotooɓe no gaa, woɓɓe ɗimmooɓe gaa, kadi karamokooɓe an no gaa, e ko waytata non. Haray, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray kala faalaaɗo lanndaade no waawi waɗde *61 on, ko ɗon *61 on, inchallah. Hara ɓe waawa jaabanaade ɓe, mbele ko Allah newnani ɗo, inchallah. Lan udditande ɗo, adii ɓe waɗde ɓalɗo. Naam, ɓe maakete ɗo, Abdoulaye Sow. Assalamu aleykum. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Marhaba. Wala to no hayfi. Alhamdulillah, ɓe ngurani. Alhamdulillah, bismillah. Aɗa ɗum taw ko toragol yaafuye fii ɓe karamokooɓe feƴƴinɓe, Oustaz Abdourahmane, e wawɓe maɓɓe fof. Barakallahu fikum. Wato, yo Allah yamadiri ɗum ko fotta e muɗum. Tori ko yo Allah henno ɓe hokka ɓe aljanna. Eyi, ayni ko ɗum min naati noon, wiya ko ɗon ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jaaraama. Nde, ɓen, inchallah. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 6176. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Oustaz en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, mi ƴentike yewtere nde, on jaaraama, albarka, yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude, waɗana on joddi aljanna. Amin wa iyyakum. Haray min lallando ɗon ko yowondiri e wano menen leydi ko men woni ɗo. Naam. Haray ko yowondiri e fii fayɓe ɓen, haray si tawi menen wano juuɓe ɓen ɗo, ɓe jaɓata si ɓe yawde ko lekkolji, ɓe tiggoo nder ton, ɓe jaɓata haray hay taarugol ngol ni, ɓe jaɓata, kono si tawi noon hara kamɓe ɓe juuɓe ɓen ɓe waɗay ɗum ɗon, si ɓe yaltude hara ɓe accitirtaani hoore maɓɓe nden, kono ko lekkol ton ɓe waɗay ɗum, ɓe jaɓata ɓe naatida e mum. Tawa noon ko bee kadi bee ɓe yaha lekkol ton, ko bee ɓe yaha lekkol. Jooni noon haray ɗum ɗon on tigi no heɓa bakkatu e muɗum, ɓay haray ko ɗumaaɓe ɓe woni alaa jaɓude musorji ɗi naata nder ton, ɗiggaaje ɗen. Ok, jooni ɗon coɓɓi ɗiɗi no ɗon banndiraawo. Soɓɓundu aranuru ndun, wondema neɗɗo ko o forsa kon e muɗum, o nanngitirtaake. E jooni noon, si tawi woni jiwo on no ɓanginanaa ka diina wondema ɗum ɗon ko bee ɗum ɗon, ko farilla e makko non, ko teddungal makko ngal non, hay ɓe ittini mo, haray himo muusa ka nder wonki makko, himo sonjii fii ko ɗum ɗo woni e waɗde ko. Donc, hella ngonɗon senngo no ton, mais senngo ngoya no ton, maanaa ndin leydi ndi tawata so a woni, a waawataa gollitirde diina maa kan no haaniri non, ko ɓuri moƴƴude ko yaa eggu e ndin ɗon. So ndaari ka nder Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala lanndoyto woɓɓe go'o fii diina makko kan, ɓe adda nganto wondema ka ɓe wonnoo ɗon, hari ɓe waawataa rewude Allah. Allah lanndoyoo ɓe, "Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha?" Hari leydi Allah ndi yaaja, sakko feron yahon ka yaajiri ton, ka waaton gollirde ton diina mon kan, iwon ka ɓitti ɗon, ɗon ka tawata o waata ɗon gollirde diina mon kan. Nana si oɗo question o aroyi, neɗɗo lanndoyaama oɗo, ko honɗum o heɓoyta comme jaabaabuye? Toɓɓere nden ko ɗo woni. Maanaam, buy e sonjaaji ko wonɗen e naɓude kon, on taway haray wonde ko ɓuri heewde kon ko neɗɗo on, kanko immani hoore makko yahi e nden ɗon nokkuure. Wonde wuri, si on ndaari wano woɓɓe ɓen tawa hay no yaari non, tawa no maapini, no aanini. Haray ko luttata ko diina Allah kan. Haray ɗum ɗon, si tawii no woodi laawol ngol ɓe waawata heɓɓitorde kamɓe kafuɓe ton ɓe, fii yo ɗum ɗon accu, haray no moƴƴi. Kono so wattanii le hay ka meɗen ga, jooni ɓe faalaama artirde on sariya fayda, ta jiwo on si o tiggike ka nder lekkol, ko ɓe enta mo ko yo ittu, wonde ɓe ƴetta tiggaare nden ɓe mowlira wonde tableau on. Kono on taway ɗum ɗon koko eggaa ka ɓee to, ko tawata hara non yimɓe diina ɓen ɗo, leyɗe ɗen no yeɗɗi, kamɓe ɓe waawayno regirde ɗum ɗon. Kono ko ɓuri e heewde ko fewjooɓe ɓen, woɓɓe ɓe, si ɓe hollaama ko ɓe enta, wota memminan en ɗo gere. Si o waawi janngude, yo janngu, si tawi naa ɗum, yo o accu ɗon. Almuhim, haray min ɗo mi waawataa taƴude e nden ɗon toɓɓere wi'a on ko ɗum ɗo maa ko ɗum ɗa. Sabu honɗum? Tawde Allah subhanahu wa ta'ala o yamirno Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam nde ɓittende wonno makko, tawi ɓe waawata gollitirde diina maɓɓe kan, ɓe feru ɓe yaha Madina. Nelaaɗo jibina Makka, no yiɗi Makka, kono ko Madina woni ko ɓe waawoyi waɗde état maɓɓe on, E ko ɗon ɓe feƴƴini kadi, ɓe surra kadi ɗon. Ko Makka ɓe jibina, kono ko Madina ɓe surra. Ko ɗum addi ɓe surre ɗon, ko dogidugol e diina maɓɓe kan, e waawugol ɗaɓɓitugol fii no ɓe rewira Allah subhanahu wa taala, ɓe heɓa yarluyee Allah on. Idan haray min ko ɗum ɗon mari ko mi anndintina, mi wasiyo gooto ɓe, yo o wattu yilli. Si tawi ka o woni ɗon o waata rewde Allah, diina makko kan no haaniri no, yo anndu mayde nden kan si nde ari, nde naɓay tun neɗɗo on, yo taw hara himo hebli ka no o waawata jaaboroyaade Allah subhanahu wa taala si Allah lanndoyke mo. En torike yo Allah subhanahu wa taala moƴƴinan en wonundeeji ɗin, o yaafano en bakkatuuji ɗin, o yiɗina en diina makko kan, o tabintina en hoore ɗoftagol mo kanko Allah. Yo Allah yaafano en bakkatuuji mon ɗin si o ƴettita en. Awa yaafe de mi lanndito ɗon kadi, haray ko yowoniri toujours kadi fayɓe ɓen. Hara ko lekkol maɓɓe, ɓe obligé ɓe yo ɓe waɗu ni musique, kono hara si ko kamɓe tun maa ko suudu, haray ɓe waɗata ɗum ɗon. Wano ko lekkol ni, ɓe waɗana ɓe ton musique fii yo ɓe jento, maanaa ɗum ɓe jonna ɓe piiji ko yowondiri do hara ko tappetee ni ko yowondiri e musique. Hiɓe mari on ɗuma ɗon yontere be leere gooto maa ɗum leere ɗiɗi ɗi fii janngugol fii ko yowondiri e musique. Haray ko honɗum marɗon kadi ko waajotoɗon men, sengo menen ɓe wonirɓe ga, haray ko marɓe on problème ɗon kadi. Kono hara fay ɓen ɓe yiɗa tuma ñande ɗum ɗon hewti, haray ɗo ɓittini ɓe moƴƴa non, haray ɓe yiɗa waɗugol, kono haray si ɓe hendike résultat ji ɗin, haray fof no windi nder ton, haray ko honno ɓe ɗuma maɓɓe o woniri fii on musique ɗon kadi. Nani ñaawore nden ɗon ko wootere. Ñaawore nden ko wootere, ko mi yewti ɗo, ko fayde no jaabi ɗin ɗen ɗon lande ɗiɗi nonde wootere. Ko torotoɗen Allah subhanahu wa taala, ko yo Allah okkoro en ka no woniren hara diina men kan ka hisay. E haray ko torotoɗen ɓe kamɓe kadi yo Allah tabintin ɓe e hoore diina kan. E ɓoy liɓɓe yo Allah fewnu ɓe. Haray ko ɗum ɗo marɗen ko wi'en. Haray toujours, e tawde si ɓe jonnaama toon ko luutondiri e diina kan, haray ɓe ɓitti, hiɓe añi. Ɗum ɗon ko moƴƴere go'o, ko neema go'o. Allah subhanahu wa taala kanko ko moƴƴo. So o yiɗi ittude, o ittay. Kono fof e muɗum haray ko si alhaali o wayi noon, so tawi wo ko ya yewtuɓe, ɓeyda ɓe humindirde e Allah, yeɗɗina finde maɓɓe nden hella Allah subhanahu wa taala. Naam. Awa, on jaaraama, albarka boy, yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amin wa iyyakum. Assalamu aleykum. Naam, haray jaman no waawi waɗde *61, inchallah. Ɓe maakateeɓe ɗo, Mouhammad Alpha Ba. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naalaa toon? Alhamdulillah, ɓe ngoronde. Ƴettudaami, ma ɗo lanndal ko min lanndotoo. Naam. Wondema sonnaajo so waɗii nebban, wano nebban hoore nii ka hoore mum, lonngal fawike mo. Est-ce que mo waawi lootande mo? Kaa ko ma hara mo woni obligé waɗugol saabu loota taw nebban ɗan si lootoo lonngal ngal? Naam, si nebban ɗan o waɗi ɗan haɗay ndiyan ɗan hewta guri hoore makko nden, ɓuɓɓina sukundu makko ndun, haray no waɗɗii mo ittugol ɗan ɗon nebban si o lootoo lonngal. Maanaa woni ko salligi, woni ko lonngal, no tawa e ko ɗaɓɓiraa kon e makko, izalatu ma yamna wusulal ma'i ilal bishra. Yo ittu kala ko haɗata ndiyan ɗan hewtude guriigi, wano ko ko ɓe waɗata ka peɗaali maa ko nanta e muɗum, ɗum ɗo fof haray ko ko haani iwde. Naam. On jaaraama, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Haray jama o faalaaɓe waɗde lande ɓe no waawi waɗde *61. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo Cheikh Oumar. Assalamu aleykum. Ɓe maaketeeɓe Oumar. Salam. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Eyi, min yiɗi ɗum namnaade ɗo heen. Min yiɗi ɗum namnaade ko so tawi wondi ɗo e neɗɗo ma ene jogii place ko yeeyata. Jooni noon o yeeya ɗon cigarette. So acciriima ɗon place on, goɗɗo arii ɗon pour a yeeyi ɗum cigarette on, a jogii heen bakkaatu ka alaa heen bakkaatu? Eɗo mari heen bakkaatu kay, parce que a yeeyi ko duwa ka yeeyede. Ɗum maanaa ko harmi. An hiɗa haani jewtude mo, an o ngannda wondema yeeygol cigarette moƴƴaani. Jooni noon, so a accirii mo ɗo, so ari goɗɗo goo ari no fara wiide, wi joom mum alaa ɗo, ɗo gasi. Parce que wonaa an jeyi, wonaa on yeeyde, a yeeyataa ɗum, parce que no har, wota njaɓu ukkaade heen. Donc, so mbi cigarette ko njel, wi joom mon alaa ɗon. Halas, amara haala ko ɓuri kan. Mais wota yeeyu ko harmi ko, parce que ko haɗi a yeeyana hoore ma ko, parce que no harmi, wota wallu goɗɗo e hoore ko harmi ko. Allah subhanahu wa taala o wi, "Ta'awanu alal birri wat taqwa, wala ta'awanu alal ismi wal udwan." Wallondir e hoore ɗiggere, e hoore moƴƴere, e kulol Allah, woto wallondir e hoore ko boni e tikkere Allah ko woni heen. Bakkaatu ko woni heen kon fof, an wota jaɓu memde. Mana so mballi goɗɗo e hoore ɗum ɗon, an a heɓi bakkaatu laabi ɗiɗi. A waɗi bakkaatu ko jeeyiɗaa ko, a waɗi bakkaatu ko walluɗaa e hoore ko harmi. Eyi. A faami? Ah, ɗon faamini. Aywa. Eyi, faamini ko, jaaraama, yo Allah waɗ njoɓdi aljanna. Jaaraama. Amin, amin. Aywa. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Bari Ramatullahi. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Bari Ramatullahi. Assalamu aleykum. Est-ce que ɓe ɗo no wedditi? Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Ummu Sow. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, sa ene jenti on ɗo. Ah, Oustaz en, on jaaraama, ko e ɗon e jam toon? Alhamdulillah, ɓe ngorede. Kono jam haray on jaaraama maakuuji ɗin, wallahi ɗi darsuuji ɗo ɗi wondi e nafoore moƴƴa no, yo Allah nafi men, nafira julɓe ɓen fof. E, miɗo mari ɗo lande ɗiɗi. Allahumma amin. Landal aranal ngal, ko honno goɗɗo waawata timminirgol sunanu rawatibuuje ɗen e jumaaje ɗen, hara on tigi juuloya e juma on? E landal ɗiɗaɓal ngal, e ko hannde jamaanu ka fewndiɗen ɗo hannde, e si sagata faalaama no ɗaɓɓude ɓeyngu, e ko yo ɓe lanndo, ɓe inna ko yo jiwo, yo holle photo jiwo, ma o jonne numéro jiwo. Si ko jiwo on kadi la même chose. Haray kono Islam on inni fii ɗum ɗon. Haray ko on jaaraama, yo Allah winndu baraaji, ne waɗa njoddi men aljanna firdaws al aala. Barakallahu fikum. Haray hella ko yowndiri e landal aranal ngal. E sunanu rawatib on, ani muskila alaa e muɗum, ko darɗe nayi adi fana. Maana si tawi ko juma on, ko darɗe nayi waɗata ade juma on. Si juma on juulama, watta darɗe nayi ma darɗe ɗiɗi. Darɗe nayi sika ka jaami'u, darɗe ɗiɗi sika ka suudu. Nden ɗon on muskila alaa ɗon. Amma noon si ko yowndiri e photo e numéro. E jiyaɓe Allah, l'islam no teddini sonnaajo teddungal ngal tawata o jaɓata gorko jiiɓa mo. O jaɓata gorko naftora mo si wonaa ka dagiiɗo. Mana no tawa e piiji ɗi Allah baari ɗin few, ko bee heɓa porte verte si waawa naatude. Si tawi woni a ƴetti photo maaɗa, a jonni gorko jannano. O wi o yii o wakkilaaki. Est-ce que a jaɓitay photo o? A hettitay photo o? A hettitataa mo. Hara o gollitirta on ɗon photo, hannde hiɗen suti alhaaliji ɗin ka woni ɗo. Ko mana, logiciel ji ɗi tawata moƴƴina e photo ji. Himo waawi ƴettude on photo, waɗa mo e mbaadi, mana ka wirtiiɗo, maa ko nanta e muɗum, himo waawi gollitirde on ɗon photo fii waɗugol pression e hoore jiwo o wonde haa wona sabu yo ɓe bonidu, ko fii ɗum no waɗude hannde e yaasi o. Idan, si tawi ko goonga ko ɓeyngu o faala, nde himo hatojini e makko, yo aru o yi'a mo. Ko fii wonaa photo on o woni jombude. Wonaa numéro téléphone o woni jombude, ko jiwo on. Yo o déplace o ara o yiida e jiwo on. Si tawi woni jiwo on welii mo, bismilla. Si welaali mo, o yaha. Ko ɓeru ko gite ɗe yi'i ko, ko ɓeru ɗum ɗon. Haray hannde kadi photo mo mari o ka hoore on photo woni. O hollataa mo goɗɗo goo, o wirtoytaa mo nokku goo, o waawataa ƴettude on photo wonɗo ka hoore ɗon. O waɗa mo maana, e mbaadi ka goɗɗo wirtiima kon tawi muuɗum. Ɓay hiɗen anndi ko woni feƴƴude kon, hatojinaa, miɗo yañña moƴƴa no gasara on faami kon faala yewtude kon. Mais haray ka reenaare, ka reenugol ndimu sonnaajo on, wota o jonnu photo makko on, mais yo o gorko on yahu kañum tigi yi'a mo. Ko ɗum ɗo woni ko ɓuri e moƴƴude ko. Ko ɗum ɗo woni ko ɓuri e moƴƴude ko. Si tawi woni hara yahi haa tawi be photo, Yo taw hara awa misal ko appel vidéo o waɗata, may noon hay ɗum ɗon fof no waawa heɓaade, hay ɗum ɗon fof no waawi ƴettude. Ko almuhimmu ɗo, sonnaajo on ko o reeni o no moƴƴi. Wallahi no woodi buy e ɓeyn jiwɓe, ɓe tawata hannde naati waɗi zina, hara ko woni sabu waɗugol maɓɓe zina, ko welsindagol e sartiiji ma e sari'aaji l'islam wallini ɗin, haa o unoyo ko kanko o anndaa fii mum. Ko fii gorko on, haray si ko bonɗo, haray déjà kanko ko averti, mo mari, mo hebli haa moƴƴi. Mais jiwo on kanko ko innocent, fus o anndaa. O anndaa sifa nden jiiɓaare maa ko nanta e muɗum. O yaha o ukka mo e muɗum, hara nokku o alaa ka o hettora. Idan haray ko ɓuri moƴƴude kon, ko o rento. Faalaaɗo mo jombude o yo arta on. Si tawi on tigi wakkilaaki ɗum ɗo, yo yaha o jombira nokku goo. Ko Allah muyani mo kon kanko jiwo on taway mo. Kono yo ƴettu teddungal ngal ka l'islam. Aɗa min ko ɗum ɗon mari ko mi watti on. Awa, on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Barakallah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Ali Kébé. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, Oustaz, mi jenti on. Assalamu aleykum, Oustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Marhaban, saɗi moɗon. Awa, bisimilla. Ko lanndal mi mari ɗo. Mono salligi hade o juulde, himo waawi ittude peɗa walla ittugol peɗa he fittugol noppi. Ɗum no bonna salligi walla bonnata? Bonnata salligi. Ittugol peɗa, fittugol noppi bonnata salligi. Ko en tout cas fittugol noppi wattana yiɗi hara o tampintinaaki. Ɓay haray ɗen anndi ɗon ko docteur ɓe wi ko. Almuhim, bonnay ɗi salligi ɗen, ɗin ɗon no annda. Ɗum nana ɗin ɗo sina gootum e ɗum ɗo on tigi waɗi bonnata salligi. No toon ko tawata hakkille buy no yaha wonde mo bonnay salligi hara wona. Misal sonnaajo on o salligo haa gasa, boobo makko on reso, o lootana mo. Est-ce que salligi makko boni? La, salligi makko bonaali. Salligi makko bonaali sabu ɗum ɗon. Maana salligi makko on no ka woni ko o lootani ko boobo, no bonnata ko yo sooda haa laaɓa o juula si mo faala. Si tawi wakkati no fewde juulugol. Naam. Bisimilla, albarka. Allah yoɓu moƴƴere nde. Amin ya rabbi. Naam, ɓe maakete. Amin ya rabbal alamin. Wa iyyakum. Salamu aleykum. Maaketeeɓe ɗo, Seeku Muusa. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama. Alaa toon. Jaaraama. Jaaraama, alaa toon. Oustaz, on jaaraama. Naam. No alaa toon, no ɓutti? Alhamdulillah, yettere Allah mum. Naam. Min de, min kadi an jogii ɗo lanndal. Wonta ngal ɗo lanndal. Misal jooni goɗɗo halfina lan ɗo mbuuɗi. Ara sakko fende o mi itta e pourcentage on e ɗin non mbuuɗi. Min haldira non. Est-ce que ɗum ɗo hino dagi walla dagaaki? Ma ko filan no ittanta pourcentage o? Mi nanaani. A ko gollirayɗi woni? No, ara na gollirde, o ƴetta yo, o halfina lan ɗi. O inna mi maran mo ɗi. Jooni non, o hoore ɗon wonde tawi lewru maayi, mi itta pourcentage majji hara ɗum no ara ko min jeyi. Mana ɗum ɗon ko kanko wiima ya waɗ ɗum ka, ko an warrino? No, ko kanko, ko e haldigal amen haray. No, kono haldigal si tawi alaa sarti, kala sarti mo julɓe ɓen waɗi, tawi alaa ka deftere e Allah, ɗum ɗon ko batil, wano ari noon ka hadis Nelaaɗo. Kullu sharti laysa fi kitabillahi fa huwa batilun, batilun, batil. Kala sarti mo tawata alaa ka deftere Allah, on ɗon ko meere, ko meere. Jooni an o halfini ka. Eyyo. Idan so o halfinima, ko hani ko ya maru kalifa o ñande o aritani o jonnama, a duwaka ƴettude ɗon pourcentage. Si tawi woni misal a wi'i si mi marante a yoɓay lan, konko o yoɓete ɗon na pourcentage mbuɗɗi ndarata. Ko jooni golle ɗe wonɗa gollude ɗe, mana ko jelu o yoɓete. Wi'a a yoɓay lan 5000 mi mara ɗi, kono wona ko yowdiri e pourcentage. Parce que ari pourcentage o ara mo gona tori ka riba. Ah, ok, donc si pourcentage on ari ɗum no ara boni, tawi noon ko yoɓugol. Sako fenndo mo. A wi'ay woni jooni si mi marante a yoɓay lan. Ah, ok. Kono so a maranii mo hara huunde a yoɓinaali mo, hiɗa ɓuri marde baraaji, hiɗa ɓuri tijji nafa e mum ɓuri si tawi a yoɓii mo. Parce que ko mo jilɗo ma, ko waɗi o jonnu ma ya maran mo, ko ɓay hara himo hatojini ya wallu mo. Ka. Eyyo, ko noon, kono o anndi ko mi lanndoroy ɗum ɗon. Minen ko min woni ga. Ko min wonde yimɓe ma ko leyɗeele heeferaaɓe ko. Ɗon noon, ɓe aray ɗum, ɓe inna on tigi a maran ɗum mbuuɗi, ɓe inna itta ɗon pourcentage o, hay so tawi ko misal ko 30 000 ɓe jonnatama e nder lewru ndu, itta ɗon 5 000. Oui, min ni noon, min wawata waɗde, kanke mi humpitaaki ko laaɓi. Amen. Si tawi ko kanko joom mbuuɗi ɗin proposeri noon, Eyi. Jooni maranan ɗum ɗo, mi waɗante huunde kaari, tawi no waalani ma no sellu. Kono si ko am woni, ko, maanaam, misal jooni en no marani ɗum ɗo, ena si marante ɗum ɗo, a yoɓay lan hasaba kaari. Mais problème ɗon kadi, anndi ɗa mbuuɗi fof kanko jeyi. So ƴetti ɗi fof o okkiima, no dagi ka dagaaka? Ɗum haray no dagi. Idan, so o wiima jooni maranan ɗi ɗo, ƴetta ɗum ɗo lewru be, ɗon muskila alaa ɗo. Kono so tawi woni ko sarti aadorgal hakkunde maaɗa e makko, haray mana yo taw hara ko yoɓintaama kon, mana no woodi toon golle ɗe wonɗa gollude ko yoɓintaama e hoore mum. Hara na e won tun a jaami mbuuɗi makko. Wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil. Idan taw ñaamu jawle mon ɗen hakkunde mooɗon e hoore meere, e hoore tooñe. Kono ɓay ɗen anndi ko dokkal no waɗa, dokkal ko ya ƴettu a wi'a himmi okkiima. Idan si ko kanko adduɗo mbuuɗi wi'i him maranan ɗi ɗo. Jooni ƴettu beru ɗum ɗo, lewru be, ɗum ɗon haray problème alaa ɗo. Ah, ok. Mi nani. On jaaraama, shukran. Yo Allah yoɓ ko ɓuri moƴƴude. Barakallahu fiik. Abada iyyakum. Naam. Faden ɗo min jenti on ɗo nani, so tawi ɗum annike on tawi. Ɗo wayi gonga ɓe ko Sudan ɗo mi woni. Numéro mum sakkitori ɗo ko 820. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, Faja no jenti on ɗo. Awa, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A haray min mari ɗo lanndal ko yowondiri e fii ƴiiƴam fii lewru. Na? Min hara lanndal an ngal ko yowondiri e fii ƴiiƴam fiilayeeru fii sonnaaɓe. Naam. Mi haray min ko suumayee feƴƴuɗum ɗo, fayda mi yiwno lewru ndu fayda dow mayru. Kono ɓaa tawi woni timmi balɗe jeɗɗi, mi lootino, mi fuɗɗiti hoorugol, mi fuɗɗiti juulgol, kono tawi lan huttiti hari moƴƴa. Ɓaa woni suumayee maayi, mi noddi Oustaz Baba Galle, ɓe ɓe min wondi ga, on tuma ɓe yeeti lan ɓe ngo haray ko happaago ko e nder 15 jours. On tuma noon min haray e suumayeeje ɗe mi hoorunoɗa haray mi yoɓitay ɗe. On tuma ko noon min lanndinaano yewtere, min tawi ko fii téléphone, kono fof mum mi hooruno suumayeeje 15 on mi ɗumani. Haray no selli noon ka, haray mi dan duwa hoorugol lewru mum fof. Haray lanndal an ngal. Jooni sifanelan no feƴƴiri noon. Fuɗɗagol problème on ka o fuɗɗi ɗon. Mi hooru han fayda ka heɓi suumaye on ɓaa heɓi nayi, mi fuɗɗi, mi hoori haa ɗon. Si mi fuɗɗi noon ɗumannago, kono hari noon kay lan waɗi lekki jiiti kadi. Ko fii ɗum kay lan ɓuri tanƴinaade. Kono no woniri o, no woniri hay so ko lekki on tigi ƴetti ma konte e muɗum, ƴiiƴam yalta e ɗon ɗan ka renga, ko ñaawoore fii lordu jonnete. Mais sarti on yo taw hara ɗan jokkondiraali haa ɓura balɗe 15. Si tawi ɗan jokkondiri, ko jogitotoɗaa gay juulugol e hoorugol ko haa heɓa balɗe 15. Ñande timmi balɗe 15 jokkondirɗe, ila ɗon hannde kadi ƴiiƴam aray ɗan ɗan ɓaawo ton a kontataa ɗan hannde kadi fii lordu, haray ko ƴiiƴam nawnaare kontete. Si jokkondirii ɗon haa période ka duwanoɗaa yiide ɗon artoyi, tawi haa jooni kontiniri noon, haray hannde kadi noon gollitira gootun e piiji tati. Si ɗa anndi ka wownuɗaa fiilaade ɗon, période on, hara hiɗa maanditi, ƴetta on ɗon. Si tawi a maanditaaki on ɗon, tawa hiɗa waawi senndindirde ƴiiƴam ɗan sabu couleur majjam ma urngol majjam on. Si luuɓuɗan ɗan ari, konta ɗum ɗon fii lordu, ma si ɓalejan ɗan ari, konta ɗum ɗon fii lordu, si wojjuɗan ɗan ari, konta a laaɓi. Si tawi noon, ama aada maaɗa on, a yejjittii mo, ma ɗum, amara aada fewtaaka ka fuɗɗagol fii lordu ɗum ɗon heɓu ma, ma tawti ɗon kadi hara a senndindira couleur majjam ma urngol majjam, ɗon haray lewru be a ƴetta woni balɗe jeego ma jeɗɗi, ɗon ko a woni suɓaade ko ɓuran ma o. konta ko ɗen ɗo woni fii lordu ndun, ko lutti kon konti ko a laaɓuɗo hay si ƴiiƴan ɗan no arde. Donc haray ko ɗiɗo tati gollitiroyta on tuma. Eɗen wiide, si tawi ɗo ƴiiƴan ɗan fuɗɗike ñande goo, haray si nde ñande a laaɓi, awa, si tawi na ɗum ñande ɗiɗi, tati, nayi, jowi, jeego, jeeɗiɗi, ko ɗum woni ko ɓuri jaalaade ko. Si yahoyi ɗon haa woni 15, ñande timmi 15, ko ya looto juula hoora. Maanaa ɗum ɗon haɗataama hannde kadi, ɗum ko woni, saha an haray a salliganto waqutu be. Idan, yaha ka hurgo laɓɓintinoɗaa, waɗa coton. On coton ɗon, waɗa dorosi hun teeŋu kun, maanaa fii yo jogita ƴiiƴan ɗan yaltaali fewndo ka juulata ɗon. Idan waɗa coton, waɗa kun ɗon dorosi hun, salligoɗaa, juula, waqutu be, ko non gerdata. Si tawi on tigi no wondi, o ɗa ƴiiƴan jarge ɗon, ƴiiƴan ɗon. Jooni non, si o continue balɗe 15 luttuɗe fof himo juulude. Artoyi fewndo ka o du'anoo ɗon, tawi haa jooni no continue. Si mo maanditi aada on, o gollitira on ɗon. Si tawi si mo senndindiri couleur on ma urngol ngol, o gollitira ɗum ɗon. Si ɗiɗo ɗiɗi non o maanditaaki aada, o senndindira couleur on ma urngol ngol, o suɓo balɗe jeego ma balɗe jeeɗiɗi. Ɗum ɗon kanko suɓoto ko jeego ka ko jeeɗiɗi. Kanko kadi suɓoto, o wi'a mi fuɗɗoto ñande 1er haa le 6, ma ñande 1er haa le 7. Jooni ko ɗum ɗo woni fiilordu an ɗum, ko lutti kon ko mi laaɓuɗo. Idan kon ko o jogitii ɗon, ko ɗum ɗon o jogitoto kala ko fiiloyɗo haana waɗude kon, o rento e mum. Si feƴƴi ɗen ɗon jeego, o looto, o juula, o hoora. Ko woni haray waqutu be ko yo o salligo si o juula. Naam. Awa, haray mo jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Jooni non wonno ñalɗe ɗe lanndi ɗon, si o yoɓitay ma si o yoɓitata, ko ndaare, si tawi ɗe tawa e ɗe ɗo, awa, si tawi tawaaka e ɗen ɗo, halas. Awa, jaaraama. Barka, haray ko meɗen tori du'a. Barka. Tawfiq, yo Allah subhanahu wa ta'ala okku on cellal, tabintina en fof e hoore diina makko kam. Amin, ya Rabbi. Barakallah. Naam, numéro mo sakkitori ɓen ko 7159. Assalamu aleykum. 71 59. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kanga? Naam, Usay no jenti on ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray, machallah, alhamdulillah. On jaaraama moƴƴa fii yewtere nden ko min heɗi ɗo kon. Haray koko hatonjina moƴƴa, moƴƴa non. Yo Allah waɗan ɗon, o windan on ɗum. Barakallahu fikum. Aman dakke mo moƴƴo, waɗan on joddi jannatul firdaws al-aala. Newna men min huutora. Amin, amin, ya rabbal alamin. Amin. Haray miɗo mari lanndal, si tawi majje no waawi lan jonde ɗon numéro mon on, hara mi nodda on, miɗo yiɗi noddugol, miɗo mari ko, woodi ko mi faala lanndagol on, kono hara ko privé, si tawi privé. Ella, ella, ala. Si tawi hajji en no jogii ɗon numéro on, si tawi na ɗum miɗo waawi jonnude. Assalamu aleykum. Naam. Wa aleykum salam. Ɓen ɗo mi weltanike ɓe fota yo ɓe yaafo jooni, en naɓanay numéro on hajja, hajja jonna ɓe nani. Ah, problème alaa, on jaaraama buy, barka. Inchallah. Ah, on jaaraama. Barka. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Ɓe maketeeɓe ɗo ko Ahmadou Sebori. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama. Alaa toon, Ustaz no jenti. On jaaraama. Jam toon. Assalamu aleykum, Ustaz, on jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. No alaa toon? Alhamdulillah, ko jam won toon? Alhamdulillah, ɓe ngureeji ɗi. Ɓe fof ɓe jam. Haa Ustaz en ko batte weltaare maakuuji ɗi yewtuɗon ɗo ɗi. Vraiment, Wa aleykum salam. Yewtuɗo maakuuji selluɗi. Haray on jaaraama. Yo Allah on waɗan on joddi aljanna. Allah on newni tan men gollitirgol ɗi. Haray meɗen tori du'a. Ko weltanagol on, mi assalamu aleykum wa rahmatullahi. Salam. Amin. Ɓe numéro mum sakkitori 1180. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam, on jaaraama, on alaa toon? Jam tan, alhamdulillah, Ustaz no jetti on. Assalamu aleykum, Ustaz en. Ko nande lan? Min lan nande, est-ce que Ustaz ɗo nande ɓe? On c'est ɗo. Haray liaison on ko fino gasa. Micro maɓɓe on no fermi, mi annda. Oustaz, si ɗon nanngi haray on waɗi numéro mon mute. On no fermi micro mon on. Micro on, on ɗum anni kera on coupé. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Min kam no marɗo landal sifta ko musidɗo mum on ko landi ko ɗon fii ka mbuuɗi. Haray min noon no woniri noon ko min haray landi mo min kadi haray pourcentage. Parce que milan andi min ni fii mbuuɗi no a landor noon mari min kadi landal sifa mum. Fii halfineede. Ala. Min noon ko min landi mo pourcentage, parce que milan andi banque no woodi naɓugol ka banque. Kono so jaɓaari naɓugol ko banque, en no halfinay lan, haray min kadi mi lantumo pourcentage, parce que milan andi, haray milan andi noon mbuuɗi ko noon heɓoragol. Ko landagol si tawi woni mi gollitiri noon, si tawi haray no ba. Naya a gollitir ko banque on woni waɗde kon. Naam. Parce que banque on, nde ɓe waɗa pourcentage, haray ɓe gollirde mbuuɗi ɗin. Est-ce que an a golliray ɗi? Ko risque no yewtiro noon fii mbuuɗi ɗin si o tigi haray si halfiniimo risque no e mum, awa, woni ɗum annike ko ma yoɓitaamo. Donc, ko fii ɗum, mo waawno marangol hoore makko, waawno maranaade hoore makko, min mo jooni so halfinay lan, min kadi o yoɓay lan pourcentage no toon, milan anndi noon, haray tigi tigi ɓana ko haalugol goonga kadi, façon si mbuuɗi no laaɓuno waɗayno ka banque. Donc, ɓa noon o inno watta ka banque o halfinay lan, min kadi haray ɗo mi ƴette risque on, parce que risque on e mum, min kadi ko risque on mum mo yoɓingol, ko fii ɗum ɗo lanndi mo pourcentage. Si tawi haray no dagirani, no laaɓiran lan noon. Est-ce que ko forcé ɓe maranaama? Na forcé de. Ko ɓaawo heɓaade goɗɗo ko o ndaari haa o inni ko min mo halfinta. Jooni noon haray an a julɗo, annditu diina ma kan no woodi ko ka jaɓanma, no woodi ko ka jaɓanaama. Naam. Jooni on ɗon ko keefeero, wota keefeero wonu sabu an e Allah haɓon. Na keefeero de ko julɗo. Hay si ko julɗo. Naam. Hay si ko julɗo. Naam. Donc, haray si tawi woni o halfinte, gootum e piiji ɗiɗi. Wi'a, so a halfinay lan, a yoɓay lan. Na pourcentage de. Naam. Si mi marante ɗi, a yoɓay lan. Haldo fotton ko o yoɓete kon. Mais ta yowindir ɗum e ko waɗetee kon ka banque. Parce que ko waɗetee kon ka banque ko riba. Naam. Jooni noon si miɗo anndi, jooni noon si ɗo mi anndi ko honno ɗum innetee, o joɓi kon. Miɗo waawi acceptangol mo kadi o halfina lan, mi inna mo yoɓay lan ka, ko honno woniri ɗon kadi? Mi faamaali. Si miɗo anndi ko o jokki kon, par exemple, hara ko o jokki kon mbuuɗi ko woni kon heɓugol, miɗo anndi façon no heɓirta noon, naa ko laaɓi. To wallu mo e hoore ko laaɓaa kon. Naam. Naam. A anndaa si affectataama. Naam. Anndaa si problème ƴawoyta. Naam. Bonnora hay, maana kanko ko huɗo yorko o jogii, an ko hecco. Si yorko kon sumii, sunnorta hecco kon? Faamaade Pulaar ngal fota. Maana si tawi huɗo no yoori. Naam. Wokko hecco no ɗon ko yoora. So a soƴƴii lekkun almeti ka yorko, hecco kon sumay ka ko sumata? Sumay ko sumugol ngol haray no seedi no gasa, maa mi waɗaade expérience on watta ɗum annagol. Sumay kono gasa haray ko, mi faami ko faalɗon kon yewtugol, affecté ɗo. Mi faami ko faalɗon kon yewtugol. Naam, Pulaar ngal. Jooni gasi ari ko ɗum mi faalno lanndagol. Ɓa anndi kadi buyno lanndaade question ji ga. Hara alaa laɓɓingol tigi tigi no laaɓiri, lanndo tun fii yo ustaas ɓen ma kamɓe no dagi ma dagaaki, pulle haray ko ustaas jo ko janngi o daginanta goɗɗo ko daganaaki mo e o harminanta o ti ko harma, ko daganii mo. No woni ɗum. Donc haray ko fii ɗum mi lanndanii, parce que buy amen ga men lanndotto fii tun yo wonu yo ustaas en daginanii men, men continue waɗugol. Ɓe, si tawi ɓe daginaniima, hara an hiɗa anndi ɓernde nden no ŋersitude nder, si ɗa faala ali ɓe. Naam. No ari e hadis selluɗo, wondema ko moƴƴi kon ko ko ɓernde nden deeƴi e hoore mum kon. Naam. Ko boni kon ko ko ɓernde ma nde woni ŋersitude e mum kon. Hay si yimɓe ɓen non udditiima, inniima no moƴƴi. Si tawi tun an no ŋersitude ton, anndu wonaa ko moƴƴi. Naam. Tawi tigi jogitaaki daliilu mum. Maanaa si no ŋersitude, ɓernde nde ŋersitataa e hoore meere. An a waɗii goɗɗum, a heɓii goɗɗum. A wowlii goɗɗum. Yimɓe en na ɗum ɗon no moƴƴi. Kono an hara haa jooni ɓernde ma nden no wiide, ko ko wowluɗaa ɗo. Anndi fellitu moƴƴa woni. Si no moƴƴunoo ɓernde nden deeƴayno e hoore mum. Naam. Ara on jaaraama, yo albarka. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Allahumma amin. Barakallahu fikum. Naam, ustaas en, si tawi ɗo on ronki yaray men jogaaki on haa feƴƴita, nani? Gasi Allah ala. Jooni ɗo ko appel ji ɗi woni en sonjude seeɗa, jooni tawi Allah ala. Naam. Nde waawi fowtaade, mais haray buy no marno noddugol, woɓɓe kadi haray nodda e lanndora ga. Ok. Fii en accan ɓen ɗon kadi, kamɓe kadi majal, si tawi lanndotooɓe wonɓe prêt ɓe nduuɗa toon. Awa, min lanndotooɓe no gaa tigi, kono tawi ɗo manni. Jooni Mauritanie ɗo goɗɗo mi tawi on ɗon no ka. Ɓe Jooni waɗe, ɓeyden 10 minutes ɗo haa e 22 heures 30, jooni, fowtude waɗa. Naam. Awa, si Allah jaɓi, sa. Ɓe maaketeeɓe Ceerno ɗo, assalamu aleykum. Assalamu aleykum, ustaas en. Assalamu aleykum, Alhaji o. Foyaali? Alhamdulillah, ɓe ngura. Alhamdulillah, alhamdulillah. On jaaraama buy, Allah yoɓu on joddi aljanna. Amin, haray. Ok, question mo mi mari ɗo on. Saare ko mi woni ɗon ɗe e ko mi gollata ɗon ko telem 12 kilomètres quoi. Jooni non, saare ko mi woni ɗon, juma no juulee ɗon. Kono ko mi gollata ɗon, saare nden juma juulataake, juulirde alaa ɗon nden. Jooni non haray, ya ɓay ɓe on tigi lanndo question. Est-ce que haray juma on no waɗɗi, o waɗɗi on tigi juulugol juma on, ɓay haray no woɗɗi tigi tigi on ko mi gollata ɗon? E ko juulirde woni ɗon, parce que juulirde alaa ko saare ko mi gollata ɗon. Haray ko ɗum ɗon question am premier on. Ara juma on no waɗɗi ma a julɗo. Tentini ka hoɗuɗaa ɗon juma on no ɗon. Ko suwa waɗa jumaare nde ñalaande fowteteende, ma wakkiloɗaa ƴettugol train on arta juula juma. Ko fii si tawi woni a waɗaali ɗum ɗon, a wonay jumaaje jeluɗe a juulaali. Jooni non no ari ka hadis, jumaaje tati si on tigi teke pas acciiɗe, o juulaali juma, haray o kontaama ka naafiqiiɓe. Jooni si on tigi kontaama ka naafiqiiɓe, ko kanko wonoyta ka koose ley ka yiite. Anndi haray no hulɓini. Donc on tigi ko wota derfu ɗum ɗon. Haray e juma on yo ƴettu golle ɗen, konti haa e midi pet, o waawa yiltitaade, o juula juma makko on, o fowto e ɓer ko lutti e ñallal ngal. Ko so o heɓii laawol no ɓeyditira, awa. Ok. So ɗon on haray, fiira kala ko ɓeynata ɗon, ɓay haray no woɗɗiti saare nden, ɗuma juma si woɗɗitike ɓuri wa ɗuma 3 kilomètres, ɓay haray na ɗon wuɗuɗaa ko ɗo wonɗaa ko a golloyay to woni, haray tigi tigi on ino waɗɗima. No waɗɗima, parce que ka hoɗuɗaa ɗon juma no ɗon, juulirde no ɗon. Ka wonɗaa golloyde toon, ko an ɗaɓɓi toon golle ɗen. Jooni ko goo ɗaɓɓa golle ka juulirde woni, ma golla ka hoɗuɗaa ɗon, ka jumaare nde woni ɗon. Na ɗum waɗa nde ñande ñalaande fowteteende maaɗa nden, fii a waawa juulde juma o. On jaaraama. Allah yoɓu on joddi aljanna. Haray noon lamar ɗum, bien sûr, mi anndaa so tawi mi jokkintina on ɗon. Eyi, on ɗon noon no raɓɓiɗi haa, ok, juulirde ko min juulata ɗon ko juulirde Turki en ɓe. Kamɓe noon, si ɓe salmini, wano, yo mi waɗ tun exemple, wano geeƴe ɗen, ɓe salminay tun, ɓe immo, ɓe juula darɗe, ɓe jokkindira wa darɗe ɗiɗi ɗiɗi, laabi ɗiɗi. Yaa ɓe watta ɗon saffi witir, kamɓe ɓe tayyataako. Haray en, on tigi, haray ɗum ɗon no dagi, salmingol tun waɗutu farilla on, jokkintinna ɗon ɗe ɗuma sunnaaji ɗin ɗon ɗe, kaa ko yo tigi tayyo taw, ko honɗum e mum haray ɓuri feewde ɗon, ɓuri dagaade? Ko ɓuri moƴƴude kon ko yo waɗu baqiyatu salihat on taw. Ok, hara on tigi okkaali ɓe ɗum on ɓay imam koye ñentine. So haray on tigi waɗi. Kono ka nder julde non. Aw, aw, aw. Ka nder julde ko ɗon o ñentinte. So o yalti ka julde, ka moƴƴi ton o ñentinte. Aw, aw, on kadi, haray on jaarama, Allah yoɓ on joddi aljanna, on jaarama wuy, wuy. Albarka, on jaarama. Haa jooni kadi on jaarama wuy. Ok. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Hajja Aissata. Assalamu aleykum. Ɓe maake to, assalamu aleykum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Aissatu, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Jaaraama, Ustaz. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi faala on ɗo lanndaade lanndal ngal mi nani ɗon jaabo jooni. Naam. Ko yowondiri e boobo, siɗa jogii boobo, o ɓunnii ma o raahike. Même pas hay e yonaali un mois, mi nanii ɗo woɓɓe ustaasiiɓe, woɓɓe rewɓe e lanndiiɓe on question. Bon, ɓe jaabii kamɓe, wo si boobo on raahike ma ɓunnii, a lootii mo, wo haray salligii ma on boni, parce que a memii awra makko on. Jooni non, onon mi nanii hiɗon maaka wonde man salligii on non. Naam. Jami, ok, ɗo. Haray salligii on tigi on boni. Ok. Hay e yonaali lewru ko mi nani on question ɗon, yimɓe no lanndoo, ɓe maaki ɗum, wo si a memii awra boobo on tun, soit ko gorko ma debbo, si a memii awra makko on tun, haray salligii on boni. Ñaawoore nden ka memugol awra ko wonande njano, wonaa boobo. Ko wonande njano, wonaa boobo. Si wonii njano, sellataa memugol awra makko on. Si wonii njano, sellataa memugol awra makko on, sinaa hara ko aaden e moodi mum, maa aaden e ɓeyngu mum. Donc, si wonii hellifaaɗo, ɓiɗɗo ma hara ko hellifaaɗo, no harmi ka mema awra makko on. O wuuri wo, o maayi wo. Si a tawii woni hewtii lootangol mo, ko bee waɗa gant, waɗa linsere, raapa ka junngo ma si waawaa mo laɓɓinde. Donc, ko ɗum waɗi haray ɗon, si a waɗaali ɗum ɗon, on tuma non salligi on, o bonay sabu memugol awra on. Kono jooni non, si on ndaari wonande boobo on, yani kanko o maraa on ɗon muskila, wonaa ka yi'ugol, wonaa ka memugol. Donc, ko hellifaaɗo on mari nden ɗon ñaawoore, beru min, e ganndal ko mi mari kon, beru ko mi faami kon, wallahu aalam. Awa, on jaaraama. Tan ɗon innuno ko neene boobooɓe ɗiɗo lanndii, ɓe inni on tigi si memii awra on tun haray boni. Mi yi'aali ɗum ɗon min dey, beru ko mi faami kon. Boobo maraa awra. Maanaam boobo maraa awra reeneteeɗo e mum ka yi'ugol maa ka memugol. Maanaam tan ko townaali o waɗi tamiis. Awa de, awa on jaaraama, yo Allah yoɓ on ka ñoomo mo. Barakallahu fiik. Amiin ya Rabbi. Ɓe maaketeeɓe ɗo ko Tanti Hajja. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Salmini on ɗon, Ustaaz en. Naam. Salmini on ɗon, Hajja Ñitti, no laato? Barakallahu fiik. Alhamdulillah, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa, jooni mi raɓɓindina ɗo, Ustaaz en, miɗo nelano ɗo lanndal e ko sonnaajo goo nun. O tigga, o heɓi ɓiɓɓe. Giyo makko njanɗuɗo goo non, Allah subhanahu wa taala jarriboyi mo reedu. O heɓi ɓiɗɗo on kanko kadi. E on ɓiɗɗo ɗon non, baam mum kadi yeddi. Inni naa kañum. Woni ɗon non haa on ɓiɗɗo heɓiraaɗo ni on njanɗi. Haa woni o woni jooni mo gocurbuɗo. E neene makko non, kono non bila ɗum ko kanko e neene makko e moodi neene makko wondi. On ɗon o anndi baaba. Neene makko non Moodi neene makko, moodi neene makko hom? Moodi neene makko heɓuɗo mo. On anndi ko neeneejo, ko jiyo goo jombanoo ka raɓɓindingol, o heɓi, on ɗon heɓi ɓiɓɓe. On ɗon non heɓi ɓiɓɓe, Jiwo makko goo non ƴetti reedu, ɓay on ɓen ɓiɓɓe makko, on jiwo makko ɗon njanɗi, ƴetti non reedu, ƴettiri ni reedu. Heɓiri ɗum. On ɗon non heɓi, ɓaa on ɗon heɓi, on ɗon kadi bo jiwo njanɗi jooni. Kono non bila o ƴetti reedu, e honno innete, o heɓi ko kanko e ɓiɗɗo, e on, afwan, kanko e moodi neen makko, o wondi jombuɗo on neen makko. Eyo, a jooni nanike. Awa, mi yaafini. Jooni noon, e neene, mana jooni ko konti ko kanko, mana boobo on ka pati mum woni. Ka. Jooni noon jiwo on, o lanndike pati makko, neene makko, neene kañum jiwo on maayi. Jooni neene makko maayi. Jooni noon o lanndike neene makko jombano ka, jombano ka. Neene makko jombano. Neene makko jombano. Jooni noon o lanndike neene makko ko hombo pati makko. O lanndike pati makko ka neene makko maayi ɗo ni ko hombo woni baaba makko. O neene makko maayi ɗo tout dernièrement, o nani to anndi jama on wowla, o nani toon woɓɓe no wowla, ɓe no yandi potto ɗon, o nandi na ɓe ɗo ni baamma. On faami? Voilà. Jooni noon ɗum noon waɗi mo souci haa jooni ko wona horaade tun souci ke moƴƴana, wo noddi noon pati makko inni neene, ɗum ɗo faala lanndaade goɗɗum, wo pati makko inni awo ɓay ɓe jooɗike inni mi faala lanndaade on ko hombo woni baaba. Jaka na ko ɓeeɗa woni baaba. Na baaban ka ɗa woni baaban, ko hombo woni baaba. Jooni noon wo pati makko maapi, jiɓi, wembi, ko honno woliranta mo ɗum ɗon. On o annda o heɓaali ko jaabo mo tigi tigi, maapini mo moƴƴa noon. Jooni ko noon jooni no souci inni haa miijo ngon. Ko ɗum ɗon noon min inni jooni yo min lanndo, min annda ko honno pati makko jaaborta, honno woliranta mo. Ɓe faaminike. Ok. Jooni haray ko mi anndintinta adi jaabagol lanndal ngal, wondema goɗɗo si o heɓi ni, si o bonidi e jiwo, jiwo on heɓi, o qirriti, o qirritaake, Lislaam jonnitataa mo ɓiɗɗo. Annditen ɗum ɗon taw. Lislaam qirraaki jeenu, qirrantaako jeenuɗo ɓiɗɗo. Allah haɗataa mo wota o jeenu, o jeena, o ƴettane ɗon geɓal, o jonnitee. Naam. Mana o maraa ɓiɗɗo. Hara jooni jiwo on ko jombaaɗo. Si moodi makko yeddaali reedu ndun, ko moodi makko jonnitetee ɓiɗɗo on. Nelaaɗo maaki, "Al waladu lil firash wa lil ahiri al hajar." Idan, jeenuɗo maraa geɓal. Naam. Ɗum ɗon, si en faami ɗum ɗon, jooni noon arten ka jaababuye lanndal ngal. Naam. Ɓiɗɗo alaa hay huunde ko o weeɓitante ɓuri wowlangol mo goonga. Ko goonga mo ɓe suuɗunoo on neeɓi addi yo yaltitu ɗo. Naam. Si tawii no law ɓe yeetino mo, oo ɗoo ko maama soro makko. Wonaa ben makko. Kaaw makko. Hara ɓe. Moodi neene makko, moodi neene makko. On anndi jiwo on heɓirni ado jombeede. O jomboyaa non. Ko maama soro makko. Ok. Non, mi sikki, mi anndaa si Hajja Bari on ɗon explique ɗo, sa mi sikki alaa faamde. Si naa mi faayu haray jiwo on heɓirni, goɗɗo non jombi mo, o addori boobo on ka. Exactly. Yeah. Hara non, hara ka moodi makko o addori boobo mo heɓiri on ni, hara ko moodi makko heɓi, ko moodi makko heɓi ɗon boobo. Hara haa non neene makko maayi jooni. Par ce que naane ngon inni o lanndi pati makko, mo ka neene makko jiwo on, anndi mi sikki ɓe faamaali. Kono ustaas en hara o jomba, hara mo heɓiri ni, ɓe woɓɓe jombi mo, o addori boobo on. Kono kon pati makko o lanndi, anndi neene makko maayi jooni. Pati makko o lanndi, o noddi on ni kon ko neene wonata pati makko. Woni neene wo ko hombo woni baaba an, jaka na ɓeeɗa woni baaba an, baaba an kaari, ɗum ko jombunooɓe ɓen neene makko. Mi sikki ɗum ɗon ɓen, ɓe noddayno ustaas en, ɓe ɗumanno parce que compliqué ɗo seeɗa. Ne. Naam, ustaas en, miɗon nder, ustaas en ɗo nande. Est-ce que ɓe yaltaani? Est-ce que ɓe yalti? Allo? Jooni tawi haray no compliqué, hiɗa waawi wonande lan ɗon sabu mi yewtidoya maɓɓe tigi tigi hara. Ma jonnoya landiiɓe lan ɓen tigi hara. Ɓe yewtida. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam, Oustaz. No nande men? Eyi, miɗo nande. Ok. Leer on noon ko jonnuɗon kon yoni, seeɗa. E jooni Hajja faamin, jooni Hajja Nippi faamintiniiɓe ɗon moƴƴaawa raɓɓindingol. Mi anndaa Oustaz tawi on nanno naane ko mi yewti kon, ka hari on yalti. No hari anndi, woɓɓe no noddude ko appel ji ɗi wonde woni kuppude. Ok, ɗo si tawi a wi'ii lan wondema ko moodi, maanaa biro makko, on ɗon ko konti maama soro makko, naa kaaw makko, naa? Oustaz, ɗo ko jiwo on. O njomba, o addori boobo mo o heɓiri ni. Mi naa pati makko, mi sikki kamɓe woni yewtaali ko ɗumani ko. O njomba, o addori boobo ka moodi makko. Naam. On hara jiwo e heɓirɗo ni on, on ɗon non maayi. Hara non boobo heɓiraaɗo on ni jooni non nodda pati mum, ko neene woni noddirde pati makko, o lanndo ko hombo woni baaba makko. Ɓay o anndi naa moodi neene makko, o njaka woni ben makko. Naam. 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 Maanaa o naɓor mo ka o jomba to. Moodi makko. Ɗum ɗon ko on ɗon o duwaaka wonde ɗon, ka pati makko o duwaa wonoyde. Parce que wonugol makko ka, wonugol makko ka moodi, kono hila ka naɓorgol. Maanaa gorko si o jombii sonnaajo. Ɓay wonde haray himo anndi ko honno alhaali o woniri. Si tawii woni mo maanaa ɓiɗɗo mo ardi on e muɗum, naa kanko jeyi mo, yo o wallito sonnaajo on, yo o, maanaa buy non e rewɓe ɓen hannde, si ɓe ardi e ɓiɗɗo ka moodi jombuɗo ɓe on, si on ɗon wernaali mo, fayda ɓe haɓay ɓe gaccay. Maanaa wona no wona sabu hay bonnugol dewgal ngal. Kono ko ɓuri moƴƴude kon, wota jaɓu ɓiɗɗo maa on nodda mo wonaa ben makko baaba. Parce que si jiɓoldu ndu juutuno, hara misal ko gorko on attino mayde, maanaa, woɓɓe faaleteno imposude yo jiwo on ronu. Parce que kanko e ɓiɓɓe ɓe oɗa jibini ɓen ko ɓe neene gooto. Donc, ko o ben ɓeeɗa o woni noddude baaba. Ko hombo anndoytana kanko, no waawi suuɗaade. Jooni noon masiibo goo no toon, honɗum ka ndondi. Ƴettoygol ndondi ni jonna mo hannda e mayri. Donc, si wa'i wona noon ko moƴƴi ko yo o hootu ka pati makko, o ne'ora toon. Si ɓe ndaari ɓe tawi problème, parce que ɗo déjà o nani yimɓe yewti. Parce que ko waɗi o souci kon ko parce que o nani yimɓe ɓe wowli, yo ɓe wowlan mo goonga on. Yo ɓe wowlan mo goonga on, ko on ɗon goonga tun waawi mo ittude e problème on. Si ɓe goonganii mo haa gasi, ɓe holla mo noon ko honno o haani jogitorde. Jooni noon haray ɗum ɗo waɗi, yaari ni. Jooni darsu arano on, an reeno nani, wota yanu e sifa ko biro ma yani kon. Torano Allah, torano biro maaɗa Allah, yo Allah yaafo mo, yo Allah naadu mo aljanna. O tuubuno, o tori, o yalti e muɗum, si o jomba. Kono an kadi torano mo Allah. Maanaa hilninaa mo moƴƴere nden e dewal ngal. On problème waɗɗo ɗon, rewra e on ɗon fii kanko yo o reeno hara o yanaali e ko o waɗa yanno kon e muɗum. Hara mi sikki ko solution on ni. Mais ɓe mara solution goo ɓuri yewtugol mo goonga on. Naam. Jooni on njaaraama, Allah njoddi aljanna ɓeyda en wallude. Allahumma amin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hiwanay, hiwa en, hiwanay. Salamu aleykum. Njaaraama. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa haray leer on yonii ɗo jooni, haray ɓay haray yimɓe ɓe noddude ko moƴƴa, haray arten ɗo hannde, inchallahu. Haa ñande tan heɓoyi wo kadi, inchallah. Inchallahu taala, inchallahu taala, barakallahu fikum. Allah waɗu barke mooɗon, ɓanta fii mooɗon, ɓanta fii geɗalɓe mooɗon ɓen. Waɗana en barke e ɗee ɗoo golle, waɗana en ɗe ka mandaka meɗen moƴƴe. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Naam. On njaaraama, a salminii ɓeynguure nden fof toon. Awa, tun, totta sellal. Allahumma amin. Oustaz, Oustaz. Naam. E wi ɗon haray numéro ɗa? Naam, on teksanay lam on, inchallah. Serɓe yaafoto, mi feññina piw gootu ɗo ko men taski e fii média on no golliten non. Haray jonnugol numéro goɗɗo direct e nder médiaji ɗi wonde, haray woɓɓe no ɗaɓɓuno ɗum haa ka adda argument moy gokkoy. On ɗo ɗe mi naɓi numéro on ka Telegram moɗon. Inchallah. Joni kadi mi torike auditeur ɓe ɓen toon, si ɓe hatonjini e numéro karamokoojo, haray yo ɓe contactu on. On tuma min mi waawa ɗi mi jogii ɗin diitinaade e maɓɓe, newnuɓe wo mi hendina o. Ɓay mi ɓuri haa takko pellet, ɓe salata ko jonnude numéro, kono o tawi waɗuɗi ka média. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ok, wa aleykum salam wa rahmatullah. Onon kadi on jaaraama. Barka mooɗon. Yo Allah yoɓu e moƴƴude. Haray yo Allah hewtintine on kadi e jam moƴƴere. Haray min salmini e sonna e ɓeynguure nden fof toon. Albarka. E naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray no ɗen no haray ko ɗo wonɗen hakkide hannde kadi, inchallahu. E haray ɗen ɓeyda kadi yammondirde e fii ka lande. E haray en prépare lande ɗen, hara jentoɗen kadi, si en yewti jentoɗen karamokooɓe ɓen, hara na ne landaade karamokooɓe ɓen, no jaabaade hiɗen e ɗumannaade kadi, ɗen yewtude kadi, sabu no haray e tato fof hannde wa'iri noon. E ɗen anndi needi lande ɗen kadi, haray Oustaz Alseyni, hafidahullah, ɓe jannude en fii muɗum kadi, haray ko en wattan yiilirde moƴƴa, haray si ɓe landaade, en landoto no deeƴiri, no woni yaarde, no jento kadi haa karamokooɓe ɓen landito ooti, hara na karamokooɓe ɓen no yewtude, ooti kadi hino yewtude, si na ɗum ɓe faamondirta, haray gooto e maɓɓe faamoyta oya. E haray on fof on weltanaama, ɓe ƴettanaaka lande ɗen kadi, haray no waawi yaafaade haa yontere hannde, inchallah, si jooni yontere hannde jaɓi, haray no min inniri noon. E ɗon waawi seenaade ka YouTube Laawol Kisal, sabu no ɗen anndi haray e ɗi yewtereeji o silsila ko ɓe fuɗɗani en ɗo, haray no wondi e nafoore muraadu moƴƴuru. Haray wota en aamu yahugol ɗaɓɓita, e jento ila ka début, ila ko fuɗɗi ɗon ko numéro 1, e haa ka sakkitorun ɗo, sabu no nafoore e moolanaande no e muuɗum. No anndirɗen noon, haray erreur ji ɗin no woodi, enen tigi no Oustaz Issa inniri ni, calcul an tigi a tawa e piihoy buyno toon, ko sikkata no moƴƴi hara, e jakaran ɗon ko erreur, haray so ɓe, haray yimɓe ɓen, surtout enen ɓeynuɓe ɓen, surtout ɓeynuɓe togosoy koy kadi, ma hay ɓe ɓeynaali ɓen, no duwa ɗaɓɓude ɗiɗo fof wallina ɗon, hara na heɗa gonde wootere, hara soondo kala heɗoto, sababe haray no wondi e nafoore muraadu moƴƴuru. Hara on wejjitaali kadi koye ka page meɗen Facebook Laawol Kisal kadi, haray ko saɗi ko tooli kadi ka Laawol Kisal fii sonnaaɓe hisuɓe ka du'iiɓe hisuɓe fof. En torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah hisin en fof meɗen, hisina ɓeynguure men nden, hisna leydi men ndin, ittana en nguu ɗoo ñaw naɓangu ko ngu tampinta wonkiiɓe. Amiina ya rabbi. Hara on fof ɗon weltana, hiɗon du'ana, yo Allah subhanahu wa taala hawtindire en fof ka jannatul firdawsil a'la. Haray en yontere hannde, si jooni yontere hannde jaɓi. Haray assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah subhanahu wa taala hokku en waalugol e jam. Laawol Kisal ko laawol peewal e ɓantal.